Suratu Naba'i. Makkiyatun. Aaye ɗe ko 41. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Am. Hol ndeen huunde? Hol ko woni sababu? Yatasaaluna. Ko eɓe naamnondira. Anin naba'i ga khabar. Al azimi mawɗo. Yasalu ba'du Qurayshin ba'dan. Yoga e Qurayshiyankooɓe ne naamndo yoga. Anin naba'il azimi ga khabar mawɗo. Waɗi on khabar, on khabar ko darnga. Eɓe naamndo ɗum. Alladi ndeen huunde. Hum kamɓe fiihi e mum mukhtalifuuna eɓe luulondira. Fal mu'minuuna yusbituunahu wal kaafiruuna yunkiruunahu. Julɓe ɓe ene tabitina ene mbiya ene woodi. Heefereɓe ɓe mbiya wonaa goonga darnga alaa. Kallaa gufto kan sa ya'lamuuna ma ɓe nganndu. So tawii jippiima e maɓɓe kamɓe yedduɓe ɓe. Summa refti kadi kallaa ko noon. Sa ya'lamuuna ma ɓe nganndu. Aha, kallaa kadi gufto. Sa ya'lamuuna ma ɓe nganndu. Allah wi, "Alam naj'alil arda," mbele min mbaɗaano leydi ndi mihaadan, ko ndaɓɓateeri, wal jibaala, kaaƴe ɗe, mbele min mbaɗaano ɗe awtaadan, keɗe peŋɗe, wa khalaqnaakum, min tagi on azwaajan, ko on fotongaaji ɗiɗi, debbo e gorko, wa ja'alnaa, min mbaɗi, nawmakum, ɗoyngol mon ngol, subaatan, ko fooftere wonande ɓalli mon, wa ja'alnal layla, min mbaɗi jamma o libaasan, ko ɓoornateeri wonande on, so tawii ɓawli hay so heddi ɓanndu mum yo heɓ wonande Allah woni. Wa ja'alna nahaar, min mbaɗi ñalawma o ma'aashan, ko oɗon ko wuurirde, kayna ko waktu wuurirde, ko oɗon nguurdata. Wa banaynaa, min ɓamti, fawqakum, dow mooɗon, sab'an, asamaanuuji jeeɗiɗi, shidaadan, ɗi ngannduɗaa ko tiiɗi, ɗi ngannduɗaa cemmbuɗi, ñeeñaaɗi, laa yuqdaru fiihaa muruuru zaman. Aduna o e ɓooyde addanta masalan asamaan rappude. Jiiɗa e terrasse duuɓi mum, so tawi tawi ɗum ɓenni tan, sa hokkaani sakka jooni mayde ngel. Asamaan mum gila rek haa jooni masalan dammum gasaani. Allah wi kono, wa banaynaa, min ɓamti, fawqakum, dow mooɗon, sab'an, asamaanuuji jeeɗiɗi, ɗi ngannduɗaa shidaadan tiiɗɗi, ɗi ngannduɗaa wa ja'alnaa, min mbaɗi siraajan lampa, muniiran nuurɗuka, woni naange, wa haajan ka ene huɓɓa. Allah wi wa anzalnaa, min njippini minal mu'siraati, feewde ummoraade kamaaɗe. Enen mbiyata duuɗe, a nanii dey, ummoraade kamaaɗe. Allati no ɗeen, kaana lahaa an tumɗira, ena yantani ɓe toɓde, kal mu'siri jaariyati alladi danat minal hayri. Wayno masalan debbo mo ngannduɗaa ndaarɗo fiilaade no wayata ni. Duuɗe ni ko noon woni. Maa'an ndiyam, sajjaajan ɗam ene waajo. Allah wi linukhrija bihi, nga hamin njaltinira sabu ndiyam ɗam habban gabbe. Wa nabaatan, e masalan a nanii dey ko wayno ñaani. Wa jannaatin, e gese, alfaafan ɗe ngannduɗaa ko takkotirɗe, gese ɗe ngannduɗaa ɗe takkotirɗe. Bismillah, inna yawmal fasl, ay ñalawma ceerungal hakkunde tagoore, kaana laatiima miiqaatan, woni fodoore yoɓeede jam, woni fodoore yoɓeede bone. Yawma yunfakhu fi suuri, ñalawma mo allaadu ndu wutta, fa ta'tuuna, ngaron oɗon ngumme goble mon, afwaajan, oɗon ngoni dente dente. Muɗe, so en njiɗi. Fa ta'tuuna, ngaron ngummoɗon e goble mon, afwaajan, oɗon ngari oɗon dente dente. Ruwiya an Mu'aaz ibnu Jabal, habraama gorko wiyetee noon. O wi, qultu ya Rasuulallahi, mbiimi, eehey ma Nelaaɗo Allah, ara'ayta, habram, qawlallahi ta'ala, konngol Allah ɗo wiino, yawma yunfakhu fi suuri fa ta'tuuna afwaajan. Ngol konngol ko firata? Qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah wi, ya Mu'aaz, laqad sa'alta an amrin azimin, a naamndiima alhaali mawɗo de. Summa arsala aynayhi bakiyan, tan gite makko joori, tan joori gonɗi. Summa qala ya yuhsharu, o wi, dental ngal aduna o, ene renndine asarata asnafin, o wi e yuhsaru asaratu asnafin min ummati, leñol am ngol ene watte, ene ummitine yawmal qiyamati façon ŋaaji 10, ashtatan ceer. Qad mayyazahumullahu ta'ala, Allah ene faltiiɓe, min jama'atil muslimina, e dente julɓe ɓe. Wa baddala suwarahum, Allah ene wossiti mbaadiiji maɓɓe. Wa ba'duhum ala suratil qirdati, wone maɓɓe kamɓe leñolam ngol, so ɓe ngummitinaama, ɓe ngummitinte koye mbaadi baaɗi. Wa ba'duhum ala suratil khanazir, wone maɓɓe kadi ummitine e mbaadi, masalan, bamɗi girji. Wa ba'duhum munkisuna arjulahum, wone maɓɓe kadi koyɗe mumen ko beñaaɗe. Fawqa, anani koyɗe ɗe mbatta dow. Wa wujuhuhum, jeese maɓɓe ɗe mbaɗa les. Ceerno wi, wa wujuhuhum yushabuna alayha, eɓe ndaasire jeese maɓɓe. Wa ba'duhum umyun, wone maɓɓe kadi ko wumɓe, mutaraddiduna, ene ndengi ndengina, ngannda to payi. Wa ba'duhum, ñande heen, yoga maɓɓe ni summun bukmun umyun, wone maɓɓe ko faaɗuɓe, mumɗuɓe, wumɓe. Fa hum la ya'qiluna, ngala haqqillaaji no njahrata. Wa ba'duhum yamdaghuna alsinatahum, wone maɓɓe kadi ɓe ngannduɗaa ene ƴakka ɗemɗe mumen, fahiya, ɗemɗe ɗe mudallatun ala sudurihim, ɗemɗe ɗe eɗe njurtina e becce maɓɓe. Yasilul qayha min afwahihim, ene waaño mbordi e kunuɗe maɓɓe. Lu'aban, e tuute. Yantadiruhum, ene nefa ɓe ahlul jam'i, dental, anani de yimɓe dental ngal. Wa ba'duhum, yoga maɓɓe muqatta'atun aydihim, ene taƴa juuɗe mumen, wa arjulihim, e koyɗe mumen ene taƴa. Wa ba'duhum muslabuna ala juzu'in minan nar, wone maɓɓe kadi ko fetaaɓe e pooɓe jeyli. Wa ba'duhum asaddu natnan minal jiyafi, wone maɓɓe kadi, masalan, kañumen ɓuri luuɓde e jiiba. Wa ba'duhum yalbasuna jalabiba sabighatan, e wone maɓɓe ne ɓorni dolkaaji ɗi ngannduɗaa ko juurtiiɗi, minal qadirani, e godoro. Lasiqatan bi juludihim, godoro mo ene takki e guri maɓɓe. Fa amma alladhina ala suratil qirdati, so tawi ko arooɓe ene mbaɗi baaɗi girji, ɓeen ɗo mbaadi baaɗi ɓe, fal qattatu minan nas, ko yimɓe renndinannooɓe yimɓe, yahooɓe ne caskina hakkunde yimɓe. Wa amma alladhina ala suratil khanazir, so tawi ko ɓe ngannduɗaa ko mbaadi bamɗi tuge ɓe, fa ahlu suhti, ko yimɓe yeenotonooɓe ene kaala fenaade, wal harami, ñaamannooɓe ko harmi, wal munakkis, ana wal muksi, wayno yahooɓe ne ndenndina yimɓe, yahooɓe masalan ndenndina yimɓe e laamuuji. Wa ammal munakkisuna ru'usahum wa wujuhahum, o wi so tawi ko ɓe koyɗe mumen mbenca, nawa dow, koyɗe faati ley, wa aklatu riba, ko ñaamannooɓe riba. Wa ammal umyu fa hum man yajuruna fil hukmi, so tawi ko wumɓe ɓe, ko ɓe ngannduɗaa so tawi ene ñaawa ooñotoɗo. Wa amma summul bukmu, so tawi ko muumo paho gumɗo o, fa humu alladhina yu'jibuna bi amwalihim, ko ɓe ngannduɗaa so tawi ngollaniino Allah ne kawto. Wa amma alladhina yamdaghuna alsinatahum, so tawi ko ƴakkanɗooɓe ɗemɗe mumen ɓe, fal ulama'u, ko annduɓe, wal qassasu, e qissotooɓe, allazina, no ɓen, yukhalafu qawluhum fi'lahum, ɓe ngannduɗaa e qawluhum fi'lahum, konnguɗi ɗi kaalata ɗi e golle ɓe ngollata ɗe ene woɗɗondiri, ko ɓee ɗo woni ƴakkooɓe ɗemɗe mumen yawmal qiyamati, annduɓe kaalata ɓe. Wa ammal muqatta'atu aydihim wa arjulihim, so tawi ko taƴaaɓe koyɗe mumen e juuɗe mumen ɓe, falladhina yu'zuna al jirana, ko lorlooɓe hoddiiɓe mumen. Wa ammal muslabuna ala juzu'in minan nar, so tawi ko fetaaɓe e pooɓe jeyli ɓe, fassu'atu binnasi ila sulɗani, ko yahooɓe ene ndenndina laamu e yimɓe, ene kaala kaari waɗi ni, kaari waɗi ni, kaari nan ɗo mofti forom, Moussa Saydou nana waɗi forom nder suudu kaari, ene kaalana duwañeeɓe, ɓee ɗo yawmal qiyamati ɓe perde koye pooɓe jeyli, cettondoo ko ɓe toon, tawde ko ɓe haasideeɓe. Wa amma alladhina hum ashaddu natnan min al jiyaf, so tawi ko ɓe ngannduɗaa kañum ɓuri sattude luuɓol ngol e jiifa, falladhina yatamatta'una bishahwati, ko yahooɓe ne ndafnitoo e tuuyooji aduna, wa yamna'una haqqa Allahi min amwalihim, ene kaɗa haqqe Allah e jawɗeele mum. Wa amma alladhina yalbasuna al jalabib, so tawi ko ɓoornotooɓe dolokkaaji jeyli ɓe, fa ahlul kibari, ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ko mawnikiniiɓe, wal fakhri, wasatooɓe, wal khuyala'i, e ñaaƴooɓe, ko ɓee ɗo ngoni. Yo Allah ɗaɗɗen kamɓe fof. Ɗum woni yawma yunfakhu fi suuri, ñalawma mo Allah ɗum wutta, alladi fa ta'tuna, ngaron, ummoɗon e golle mon, ngaron to mawqif, afwajan, oɗon ngoni dente luutondirɗe. Alladi wa futihati samaa'u, e njanngi maɓɓe, walla wa futtihati samaa'u, uddite dammuɗe ɗe fof, fa kanat, laato, anani dammuɗe asamaan uddite, fa kanat, laato, abwaban, ko dammuɗe dammuɗe, asamaan o wona dammuɗe dammuɗe, wa suyyiratil jibalu, kaaƴe ɗe itte e palasuuji mum, fa kanat, ɗe laato saraban, eɗe mbayna jahannama, ay jahannama kanat laatiima, mirsadan ko tomborde liddaghina wonande heefereɓe. Ma'aba ɓe jawtata, garas maɓɓe ko jahannama tan. Ma'aban ko ruttorde, aywa masalan ɓe naata ɗum. Labithina fiha keɓe ñiiɓoɓe toon, to nder jahannama ahqaban dumunnaji ɗi ngala ɗo kaaɗi. La yazuquna fiha ɓe meeɗata to jahannama to. Bardan ko wiyete ɓuuɓogol ɓe ɗanata ko ɓe meeɗata. Wala sharaban ɓe jarata ko ene wela. Illa so wona noon, eɓe jara toon de hamiman ndiyam ngulɗam jaw. Wa ghassaqan. E mbordi yaltore ƴiƴe me e pulki. Ɗi ganduɗa ko heefereɓe. Naɓɓe jeygol ƴiƴam e mbordi jaltori toon. Yaha toon, toon ɓe jarnete. Ko ndi ɗon fa innahum yazuqunahu. Ɗum ɗon woni ko ɓe meeɗata. Allah wi ɓe joɓama e ɗum ɗo de jazaan jobdi wifaqan kawrude e golle maɓɓe. Wona ko ɓe golluno ko ko boni. Ɓe joɓama jobdi kawrude e golle maɓɓe. Li amalin fala zanba a'zamu min al kufri. Ala bakkar ɓurɗo mawnude wonde kefeero kay. Wala azaba a'zamu min an nar. Ala lette kay ɓurɗe mawnude e nadde jeygo. Innahum sabu ɓeɗo kanu ɓe laatino. La yarjuna ɓe kulano hisaban hasbore. Wa kazzabu ɓe pennino bi ayatina e Qur'ana amen kizzaban e pennugo. Wa kulla shay'in kala hunde yo hunde to bangge golle. Allah wi ahsaynahu min tongi ɗum kitaban. To lawhul mahfuz min mbaɗi ɗum toon. Ene hen noon koɓe penni Qur'ana ko nan toon waɗa. Allah wi fa zuqu. Ñande yawmal qiyamati Allah wi ɓe meeɗe. Meeɗe jobdi mon. Falan nazidakum min jogorani ɓeydande on. Illa azaban so wona lepte hono majje walla dow majje. Goɗɗum ala. Inna lil muttaqina ene wodani hulɓe Allah ñande hen. Ɓen kam ene waɗi mafazan ko wiyete daɗirde. Nokku daɗirde hono aljanna. Hada'iqa ko sardinŋaji. Wa a'naban e reseji. Wa kawa'iban e rewɓe waɗɓe ƴolɓe. Enen mbiyata ƴololi. Wa ataraban ɓe ganduɗa ko giƴiraɓe. Wa ka'san e kasuji dihaqan. Ɗi ganduɗa ko kebbinaɗi sangar. Se ɓe naati toon la yasma'una fiha. Se ɓe jari toon sangara. Ɓe nanata toon lahawan mere haala. So tawi no sangara aduna sa yari a ñaykinat, toon ñaykinde ala. Wala kizzaban penale ngala. Jazaan ɗum ɗo woni jokki min rabbika ummorade e joom. Ay ɗum ɗo ko aɗa an dokkal hisaban ngal ene yara. So neɗɗo naati aljanna heɓi ɗum ɗo kay weli. Dokkal kay ko ɗo haɗa. Rabbi samawati, rabbi samawati. O wi jeyɗo asama. Hanani. Woni jazaan min rabbika o. Ko min rabbika o addani mo wiide rabbi samawati. Jazaan min rabbika. Rabbi samawati. Ummorade Allah. Joome o, mo ganduɗa rabbi samawati jeyɗo asaman wal ardi li jey leydi. Wa ma baynahuma, e ko woni hakkude asaman e leydi. On noon arrahmani, on wiyete hinirante woni Allah. Sa yiɗi mbiya ɗon. Sa yiɗi mbiya kadi rabbu samawati, jey asaman, wal ardi jey leydi. Wa ma baynahuma, e ko woni hakkude asaman e leydi. Jey ɗum arrahmanu ko Allah. Wona istinaf. La yamlikuna, kamɓe tagore nde ɓe jogaki minhu e Allah khiɗaban ewnango. La yaqdiru ahadun an yukhadibahu khawfan minhu ñande hen. Hay goto wawa haaldude Allah sabu hulde ɗum. Yawma yaqumu ruhu. Ñalawma mo oɗo malaika Jibrilu won wiɓe ko konuji Allah gonɗi. Eywa o dari, wal malaikatu e malaikaji, eywa saffan, ene mbaɗi sappeji. Wal malaikatu saffan. Wa ga anani. La yatakallamuna, kamɓe tagore nde ɓe kalata. Illa man azina, so wona mo ganduɗa ene yamiri lahu wona ɗum arrahmanu Allah yo haala. O qala so haali haala sawaban, konngol towol wona. So wona mo Allah wiya tefata. Zalikal yawm, on ma ñalawma alhaqqu woni tabitɗo woni yawmal qiyamah. Faman sha'a ittakhadha, on mo haaji jogitaade ila rabbihi fewde joomum ma aba ruttorde. Aywa, masalan fewde Allah e oɗo ene ɗofto ɗum. Mbele ene de, aywa, ene hisa e lepte. Yo rutto. Faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Aywa, fal yarji, yo rutto. Faamide. Inna no minen anzarnakum, min jertini on, onon makkanaɓe, azaban lepte. Qariban, ɗe ganduɗa ko ɓalliɗe, yawmal qiyamati. Nde wonno wa kullu atin qaribun. Kala ko arata koko malli. Yawma yanzurul mar'u, ñalawma mo neɗɗo yi. Kala neɗɗanke ñalawma mo yi ma qaddamat yadahu, ko ardinno ɗum juuɗe mum. To bannge moƴƴere e worodde. Wa yaqulul kafiru, keefeero wiye ñande heen. Yaa ha, laytani, haananiino mi, kuntu turaban, mi wontino leydi mi fofta. Keefeero si yi bone. Ñande heen de, o yi mumante won kon mbiyama yo njoftondir, njoftondiri. Allah wi mumante on ngonte leydi. Kanko wiya haanino min mi wonti leydi. Kono noon c'est trop tard. Kono waɗi. Suratu wan nazi'ati, simoore nde ko noon nde wiyete. Makkiyatun sittu wa arba'una ayatan. Ayatan ko 46 aya woni e nder mayre. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Wan nazi'ati. Allah wi mi wondiri maleykaaji pooɗooji ruuhuuji heefereɓe gharqan e satteende. Wan nashi'ati. Allah wi mi wondiri maleykaaji cokkuɗi, so en nawa masalan futtaani juuɗe, nastan e cokkude. Wassabihati. Mi wondiri maleykaaji lummbotooɗi hakkunde asamaan e leydi, e yamiroore Allah sabhan e lummbugol. Fassabiqati. Mi wondiri maleykaaji baɗɗooji danndu e nawde ruuhu juuɗe feewde aljanna. Sabqan e dugol danndu. Fal mudabbirati. Mi wondiri maleykaaji ɗi ngannduɗaa, aywa, ko pewjooji alhaali aduna. Ene njippo e yamiroore Allah, aywa, amran e fii. Woni jawaabul qasami o, la tub'asunna, mi wondi ɗee ɗoo goonooje fof. Onon Makkanaaɓe ma on ummitine. Paamon ɗum. Yawma tarjufu rajifatu. Ñalawma mo ŋormi ŋormotooɗo. Ñalawma mo allaadu ndu wutta. Ñande heen kala ko wuurnoo maaya. Tatba'uha. Ene rewa e mayru arradifatu mafnintooɗo. Woni ɗimmiiru ndu hakkunde majje ko duuɓi 40. Ñande heen kala ko maayno wuurta kadi. Allah wi qulubun ɓerɗe yawma izin on ñalawma sa yii. Ñande heen qulubun ɓerɗe wajifatun ko kulɗe de. Absaruha gite mumen. Khashi'atun ko ñorngili. Yaquluna kamɓe joomiraaɓe ɓerɗe kulooje ɗe. Hono heefereɓe yeddunooɓe ummital. Ɓe ngonay wiide. A inna la marduduna. Mbele ma en lutte. Fil hafirati e hoolko. Caggal nde maayɗe ne en lutte. A iza kunna, wooda biiɗo ɓe, aha, kay ma on ngurtu. Ɓe mbiya, a iza kunna izaman, mbele ko min ngonti ƴiye gappuɗe nakhiratan ɗe ngannduɗaa ko huɗo. E min ngonta ɗum. Mbiya, aha, ngonta min. Qaalu, ɓe njaabo, tilka, so tawii min nduttiima e nguurndam idan, so ngool konngol selli, karratun, ɗum kon ko duttagol, khasiratun, pertugol. Wonaa goonga. Qala ta'ala, Allah wi onon ɗay, fa innama hiya duttugol ngol, wonaa so wonaa, fa innama hiya zajratun, ɗum ko wuttaango, wahidatun, wootata. So wuttaama tan, onon fof ngurta, hay dara alaa heen. Fa ida hum, ndeke yo njiya denndaangal tagoore ɗe pap, bissahirati, njiya eɓe dow leydi he, eɓe ngurti caggal nde ɓe ngonnoo nder. Allah wi hal ataka, a yi'ama ya Muhammad, hadisu Musa, ɗiɗo yewto, ɗiɗo yewto, yunadahu rabbuhu, tuma nde joom makko ko dina bil wadi, e caangol al muqaddas cenningol, ngol ɗon caangol wiyete ko Ɗuwa, Ɗuwa ngol wiyete. Idhab, Allah wi mo an Musa ya, ila Fir'auna fewde ngal goral. Innahu no Fir'auna ɗaga, o bewi, o murti, o bewi, o murti. Innahu ɗaga. Fa qul, wi mo yo nawtaru Ceerno Ablaye. Oɗo noddu ma ila an tazakka, haa laaɓa. Mboɗo noddu ma mbele aɗa laaɓa. Woni fa qul hal laka. Wi mboɗo noddu ma an Fir'auna. Mboɗo noddu ma ila an tazakka, haa laaɓa. Bi maana hatta laaɓa, haa laaɓa. A faami de? Mbele laaɓa e keefeeru? Mbele feewna deweteeɗo e goonga alaa so wonaa Allah? Wa ahdiyaka, mboɗo noddu ma, mboɗo fewnu ma ila rabbika, feewde e joom en haa ngannda ɗum ɓuri tinndina feewde Allah e hollude ɓe dalillaaji. Fa takhsha, mbele aɗa hula Allah. Fa arahu, Allah wi Muusa holli mo. Al ayata, ka haawniinde, al kubra, mawnde. Kaawniiɗe jeenayi ɗe fof. Holɗum Allah Muusa holli mo sawru? Ɗum ɓuri mawnude e kaawniiɗe ɗe fof. Fa kazzaba, Fir'awna fenni Muusa, wa asa, woofi Allah. Summa adbara, kanko Fir'awna o runkiti gaalimanaaku. Yas'a, omo yaha e leydi ndi, omo bonna. Fa hasara, o renndini wileeɓe makko, fa naada, o yeewi. Fa qaala, o wi, ana rabbukumul a'la. Min woni Allah mon toowɗo. La rabba fawqi, deweteeɗo e goonga alaa dow am. Noon o wi. Ba'da ma qaala lahu Muusa rabbi, o wi Muusa, hol nelɗo ma? Muusa, o wi Muusa, hol nelɗo ma? Muusa wi, arsalani ilayka rabbi, arsalani ilayka. Joomam neli mi e ma, fa in amanta bi rabbika. Sa gomɗini joome o, takuna 400 sanatin fi na'imi. A wonino e ngurdam ma duuɓi 400, kala ko wel ma aɗa waɗi. Anndi Fir'awna? O wuuri duuɓi 200, o laamaaki. O laami duuɓi 400, hawri 600. Muusa wi mo, a laamiima jooni duuɓi 400, aɗa woni kala façon neema, Allah ene wan ma heen. Jooni noon, sa gomɗini joome o, on sahaa summa tamuutu, maaya. Sa maayi, fa tadkhulul jannata, naata aljanna. Fa qaala, kanko Fir'awna o wi, mi nani ko kaalɗa ko, kono hatta astashiru Haamaana. Hami disno Haamaana, mi ƴeewa ko wiyata. Fastasharahu, o disni Haamaana. Fa qaala, Haamaan wi mo, atasiru abdan ba'da ma kunta rabba. A wontan maccuɗo caggal nde ngonnoɗa kalifa. Aɗa woni kalifa, duttoɗa kadi ngonta maccuɗo. An ka ɓoccata? Mbeɗa wona an woni Allah? Jooɗo won jaɓirta Allah goɗɗo. Fa inda zalika, on sahaa noon, woni jama'a suhrata, kanko Fir'awna o renndini wileeɓe Allah boni, o disnotoɗa boni. O disnoteeɗo de wona ballo. Fa lamma jtama'u, nde wileeɓe ɓe ngari haa njetti, ɓe ndenndi kamɓe fof. Qama aduwwallahi, gaño Allah o, o dari ala saririhi, e dow danki makko. Fa qaala, o wi, ana rabbukumul a'la. O darori ni, o waɗi ni junngo makko. Min woni Allah mon toowɗo. Ɗum woni sababu wiide mon. Nde bonni ma malkisa. Ɗum woni fa qaala ana rabbukumul a'la, o wi min woni Allah mon toowɗo. La rabba fawqi, deyɗo alaa dow am hannde, ɓurɗo mi toowde alaa. Fa akhadahu Allahu, Allah halkiri mo e yoolde mo nde nakaala lepte al akhirati, konngol battindingol ngol, wal ula, e konngol gadinol ngol, hol ngol? Ɗo wino ma alimtu lakum min ilahin ghayri, mi anndanaani on Allah ko wonaa min, deweteeɗo ko wonaa min, mi anndana on. Ɗum noon ngol konngol e ngol ɗo, ɗiɗo konnguɗi ɗi kalki mo. Hakkunde majji ko duuɓi 40. Inna fi zalika, woni e ko haalaa ko, la ibratan, ko teskiya, liman yakhsha, wonande mo ene hula Allah. A antum, yati onon Makkanaaɓe, yeddooɓe ummital ɓe, yati asaddu khalqan, onon ɓuri sattude tagde. Amis sama'u, walla ko asamaan o ɓuri sattude tagde? Allah wi banaha, o tagi asamaan o, rafa'a, o ɓamti samkaha, doosɗe asamaan o. O ɓamti ɓale mum kanko Allah. Kanko Allah tabaraka wa ta'ala. A faami? Fa sawwaha, o fondi asamaan o, ayiba alaa, jowol alaa. Wa aghsha laylaha, o niɓɓiɗini jamma asamaan. Wa akhraja, o feññini duhaha, ñalawma asamaan. O addi ñalawma o, o waɗi heen masalan ko wiyetee naange. Allah wi wal arda, leydi ndi noon, ba'da zalik, caggal asamaan werteede, dahaha, o werti leydi ndi. Kono noon ko leydi ndi adii tageede. Wa kanat makhluqatan qabla as-samaa'i, leydi adii asamaan tageede, min ghayri dahwin, kono wertaaka. Leydi wertanooka, ko asamaan noon taga werta, kono leydi adii tageede asamaan. Akhraja, kanko Allah o yaltini, minha, e leydi ndi, ma'aha, ndiyam mum, wa mar'aha, e durirde mum, fof o yaltini e leydi. Wal jibala, kaaƴe ɗe ɗe njiiɗa noon, arsaha, woni pelɗe leydi. Allah wi mata'an lakum, ko dakmugol wonande on, onon yimɓe ɓe, huɗo wonko e leydi ko, oɗon ñaama heen gaweeje ɗe, oɗon ñaama heen tamarooje. Wali an'amikum, e dakmitgol neemoraaji mon, huɗo ko ɓootere nde e ñippere nde, baali mon ñaama heen, Nayi mon ñaama heen, beyi mon ñaama heen. Fa ida jaati ɗammatul kubra, so tawi wuttaango manngo ngo ari, hono wuttaango ɗimmo, yawma idin, ñande heen, yatazakkarul insaan, ñande heen ma neɗɗo siftor ma sa'a ko golluno e aduna. Kono so tawi wuttaango ngo ari, gooto fof maaynooɗo wurti dariima yeeso Allah, gooto fof ma siftor ko golluno e moƴƴere e ko golluno e bonde. Wa burrizatil jahimu, jeyngol jahannama ngol ɓallinaama, ngol feññinaama, liman yara, wonande mo yiya. Fa amma man ɗaga, so tawi ko on keefeero wonno, jedduno, wa athara al hayata dunya, suɓi nguurndam aduna e tuuyoɗo aduna waɗa ko wela, fa innal jahima hiya al ma'wa, oɗo ko jeyngol jahim woni tapporde mum. Wa amma man khaf, so tawi ko on kulɗo noon maqama rabbihi, darorgal joomum e yeeso Allah, ñande yawmal qiyamati, wa naha nafsa, o haɗi fittaandu ndu, anil hawa, ga belaani, fa innal jannata, oɗo aljanna, hiyal ma'wa, woni tapporde mum. So tawi ko kulɗo Allah, huli yawmal qiyamati, so dariima yeeso Allah, ko jogori namndeede alana ɗum doole, ko jogori namndeede ko alana ɗum doole, huli waɗde ko boni sabu ɗum, oɗo ko aljanna fayi, sabu watta ko boni. Kulɗo ɗum watta ko boni. Oɗo aaya, Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, o meeɗiino ñaawirde oɗo aaya ɗo Makkatal Mukarram. Nde o yehi Makka hajjoyde, waaji gooto ene samra bata kaŋŋe. Woodi jiyaaɗo Allah hocci bata kaŋŋe o. Jiyaaɗo Allah o nde hocci bata kaŋŋe o, ene yeeyna, kanko ne omo yeeyna, omo laakna haa hawre makko. O wi, "Min dey, ko mon ko majjira, ko majjiraɗa?" O haali. On wi, "Min de won ko koccumi. Aɗa waawi noon sifaade ko majjiraɗa ko." O sifi haa pari, on wi, "Ko ɗum koccumi." On yaade makko haa galle makko, galle mum, totti mo. O wi, "Aan, kocca ko foti ni, mbasa ñaamde." O wi, "Ko hanma ñaamde?" O wi, "Haɗi mi ñaamde, kulmi ko janngo, yawmal qiyamati, so mi dariima yeeso Allah, Allah wiya mi, hol bata kaŋŋe mo ñaamɗa o, hol ko ñaamirɗa mo? Mboɗo huli ɗum, ɗum haɗi mi ñaamde." O wi, "Mi wondi, aan so wonaa e naatooɓe aljanna mbiyeɗen seeri joom suudu. Mi wondiri Allah, tawi tan wonaa e naatooɓe aljanna njeyeɗa aan, mi seeri debbo." Haala ka inci annduɓe makko. Ɓe mbiya o seeri, ɓe mbiya o seeraani. Ko heewi kam mbi ko seeri. Joom defte en fof kam mbi, naatoowo aljanna neɗɗo waawa anndude ɗum. Tawde o wi noon tan, Cheikh wi ko dewgal makko yo gas. Seera. Haala ka yanoyi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ko addani ɗum yande makko. Njaatigi Cheikh Tidiane ñande heen o koye annduɓe Makka jeya. Leeli artude, o wi, "Aan jaari, aan de leeli artude?" O wi, "Haɗi mi yaawde artude, e min ngondi ɗo e ñaawoore haawninde tan." Cheikh Tidiane jaari o haalani mo ñaawoore nde no wayi ni. O wi, "Holno mbiɗon?" O wi, "Minen kam min mbi tan ko o seeri." O wi, "Min de sinno mi wonno o seeraani." Cheikh Tidiane wi, "So tawi ko min wonno, o seeraani mbiyanmi." O wi, "A jogi ɗum dalli?" O wi, "Mboɗo jogi." O wi, "Wadde wasde ko hon?" Haalani annduɓe. O hooti o haalani annduɓe makko ɓe fof, eɓe njooɗi ɗo. Cheikh Tidiane ari, ɓe noddi Cheikh Tidiane ari jooɗi. Ɓe noddi baabiraaɗo koccuɗo o. Ɓe noddi masalan koccanaaɗo o jooɗi. Koccuɗo o ɓe mbi ɗum, "Aan nde koccuɗaa nde mbiɗa ko haɗma ñaamde?" O wi, "Haɗi mi ñaamde ko miijaani yawmal qiyamati daraade e yeeso Allah. Ɗum kulmi." Kanko ne o wi, "So mi jeyaaka e naatooɓe aljanna, o seeri joom suudu makko." Mbi wadde o seeri? Cheikh Tidiane alaa o seera. Ɗum kay ko ƴiyal Qur'aana, ko Qur'aana wi noon. Ɗum wi alaa, o Qur'aana wi noon. O wi, "Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Kulɗo darogal yeeso joomum ñande yawmal qiyamati. O haɗi hoore makko waɗde ko wela, waɗde belaaɗe. O woppi ballanteeje sabu hulde Allah. Fa innal jannata hiyal ma'wa, ko aljanna woni tapporde makko. Wona wi ko ɗum haɗi mo ñaamde. O wi haɗi mo ñaamde ko daraade yeeso Allah, ɗum haɗi waɗde ko wela. E ɗum koy ko aljanna fof ko Allah wino, wona kam. O seerani debbo ko yo yaha debbo ko. Ya jam tuma. Kamɓe fof ɓe ciftori aaya, ko ɓe yejjinno. Jooni wadda mo ɗum ɗon kam. Ɗum woni noon, yas'alunaka, eɓe naamno ma aan Nelaaɗo Allah, ani saa'ati, darnga, ayyaana mursaaha, hol daragol, holnde daragol mum, darnga holnde darata, eɓe naamno ma. Mata wuqu'uha, hol jangol mum, wa qiyaamaha, e daragol mum. Fiima anta, hol ndeen huunde an, min zikraha, e haalde ɗum, holko wonan ma e haalde ɗum an? Fiima anta min zikraha. Hol ndeen huunde ko e haalde, hol ndeen huunde ko wonan ma heen haalde ɗum an Nelaaɗo Allah? Laysa indaka ilmuha ta'taddu khalquha. A alana ɗum ganndal saka kaala. Ila rabbika, ko feewde joome, muntahaha, haatirde ganndal. Darnga nde daroto, ko Allah, la ya'lamuha, la ya'lamuhu ghayruhu. Alaa gannduɗo darnga nde daroto so wonaa Allah. Innama anta munzirun, walla innama anta munziru, aan ka jeertinoowo, man yakhshaha, mo ene hula. Innama yanfa'u inzaruka man yakhshaha. Nafata jeertingol ma ko kuloowo darnga, ko oon hulata. Ka annahum, sa yii ɓe kamɓe ɓee ɗoo hulaaɓe, sa yii ɓe yawma yarawnaha, ñalawma wo ɓe njii darnga nde dari, lam yalbasu, cikkataa ko ɓe meeɗaani ñiiɓde e goble maɓɓe, illa ashiyatan, so wonaa kikiiɗe gooto, aw duhaha, walla beetawe mum. Suuratu Abasa. Makkiyatun. Aaje ɗe ko 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko woni sababu aaya o jippaade? Ko Abdullahi ibnu Ummi Maktumin. Ko sahaaba Nelaaɗo Allah, on noon ko gumɗo. O wiyetee ko Abdullahi ibnu Ummi Maktumin, ibnu Surayh bun Malik bun Rabi'ata al-Fihri bun Amir bun Luway. A faami de, o jokkintee noon koye taani ko tan. On ɗon wiyetee ko Atikata bintu Amir al-Makhzumi. Kanko Abdullahi ibnu Maktumin ko jaɓɗo Allah ko ɓooy. Kanko yumma Khadijata, ko ɓii yummum, yumma Khadijata, ko ɓe yummiraaɓe, ko ɓe ndenndi yummiraaɓe Sawdi. On ɗon sahaa noon, o meeɗiino ko gumɗo o are Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. O tawi ɗon konngol mo Makka. Shaybata en, Utbata en, Abu Jahli en, Abbas en, Umayyata en, Walid ibn Mughirata en. Eɓe ngoni galle Nelaaɗo Allah, yo Nelaaɗo haalan ɓe diina. Ɗum aduna. Nelaaɗo wi ene haalana ɓe diine. Ene joorti mbele ɓe njaɓa Allah, mbele diina o heewa doole. Nde wonnoo ɗi gay kokkolli, so njaɓi Allah tan diine heewa doole. Pour ɗum tan. On sahaa noon, kanko Abdullahi ibnu Ummi Maktumin o ari, o yiyata. O wone haalde, omo haalda e Nelaaɗo Allah, o tinaani Nelaaɗo wonɓe haaldata. O wone wiide, "Ya Muhammad, allimni, anndinam, jannginam ko Allah anndin ma ko." Nelaaɗo noon artiri yeeso mum seeɗa. Wi ɓee ɗo heefereeɓe, kamɓe fof, at ɓe ngaybiniri diina mo o, ɓe mbi rewe am ko yimɓe wumɓe en, rewe am ko wasde on, o wi noon tan e ɓernde makko. Aɗa noddami e dow ɗum ɗo, aɗa accanaami gayna ko kaalanmi ko. Kono noon ko e lestan Nelaaɗo haali ɗum. Allah jippini aaya o. Allah wi abasa. Ñiɓɓini yeeso mum Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wa tawalla, o rumpitiima. Holko woni sababu? An jaa'ahul a'ma. Ko tan gumɗo ara e makko. Allah wi wa ma yudrika, ko anndintuma an Muhammad. La'allahu, yaama dow o ɗo Abdullahi ibnu Maktum, yazakka, yaama dow o laaɓa e bakkaar sabu ko nanata e maako. Aw yazakkaru, walla o waacco. So waaccorima fa tanfa'uhu zikra, nafa mo waaju o, so heɓiima e makko. Amma man istaghna, so tawi ko on mo ngannduɗaa ko salɗo jow, fa anta lahu, aan wonande on, tasadda, aɗa sokliri, aɗa woni, aɗa fawi sabu mum, aɗa huccite muɗum. Wa ma alayka, alaa e ma alla yazakka, nde o gomɗinta. So gomɗinaani wonaa bakkaar ma aan, so jaɓi wonaa aan, so salima wonaa aan. Wa ma alayka alla yazakka. Alaa e dow ma Alla yazakka, so tawi o laaɓaani. Alaa e ma baasi, waasde mo laaɓde ni, alaa e ma baasi aan. O ɗo so jaɓaani Allah, waasde mo jaɓde Allah nde, alaa e ma baasi aan, aan Nelaaɗo Allah. Wa ma alayka alla yazakka. Wa amma man jaa'aka, so tawi ko on garɗo e ma. Yas'a, ene yaha. Wa huwa yakhsha, tawa kadi ene huli Allah. Holi on gumɗo o? Fa anta anhu, aan ga makko. Talaha, aɗa sokliri. Kalla, oto wattu, oto wattu ɗum. Innaha, ɗeeɗo aayeeje, tadkiratun, ko baajorɗe tagoore nde. Faman sha'a dhakarahu, on kaaɗɗo waaccoraade ɗeeɗo aayeeje, yo waaccoro. Ɗeeɗo fii suhufin, ɗe ngoni koye kaayitaaji mukarramatin, teddinaaɗi to Allah, marfu'atin, ɓamtaaɗi to asamaanuuji, mutahharatin, cennaaɗi seyɗaane memata, bi aydi, ɗi ngoni koye juuɗe, safaratin, maleykaaji dimbingooji, kiraamin, ɗi ngannduɗaa ko tedduɗi, bararatin, ɓettiiɗi Allah. Qutilal insaanu, keefeero huɗaama. Keefeero de huɗaama. Ma akfarahu, hol ko yeddini mo? Hol ko yeddini mo? Fi shay'in, hol fof ndeen huunde, khalaqahu, ko Allah tagi mo kanko neɗɗo. Hol ndeen huunde nde Allah tagi mo? Min nutfatin. Aywa, Allah tagi mo koye toɓɓere. Woni min nutfatin khalaqahu. Koye toɓɓere Allah tagi mo. Fa qaddarahu, Allah hoddiri toɓɓere nde wontude heɗɗere. Caggal ɗum nde wonti hettere. Summa sabila, nde o wonti heɗɗere, o wonti hettere, o woni neɗɗo haa o timmi. Summa sabila yassarahu. Laawol yaltude mo e reedu yummakko, Allah newni, o yalti. Ko Allah wi baɗɗo mo noon. Allah wi kanko jeddo ummital, yo ƴeew no tagira. O taga koye toɓɓere. Toɓɓere nde wonti heɗɗere. Heɗɗere nde wonti hettere. O woni neɗɗo. Haa o woni neɗɗo e reedu yummakko. Summa sabila yassara. Allah newnani mo laawol yaltude. Summa amatahu. Guurnuɗo mo, yaltini mo boowal, o wuuri, o woni haa o woni neɗɗo. O wuuri ko Allah haaji. Caggal ɗum Allah wara mo. Fa aqbarahu, Allah yamira yo ubbe. O ubbe. On ɗon kay. Summa, caggal ubbeede nde so ɓenni. Baɗanɗo mo ɗeeɗo geɗe fof, so tawi waɗi ɗum ɓenni. O kay, ida sa'a ansarahu, o kay so welaama ummitinan. O kay, ida sa'a ansarahu. O so welaama, o ummitintu mo. Kalla, ko goonga. Nde wonnoo neɗɗo o, lamma yaqdi, suwaa waɗde ma amarahu, ko Allah yamiri ɗum. Neɗɗo waɗaani ko Allah yamiri ɗum. Falyanzuril insaanu, yo neɗɗo ndaar. O tesko ila ɗa'aamihi, feewde ñaamde makko. Kayfa qaddara wa dabbara lahu. Holno Allah hoddani mo ko ñaamata? Holno Allah fewjirani mo ko ñaamata? Yo ƴeew. Allah wi, ƴeew, min dokkirmaami ko ñaamɗa. Allah wi, inna, no minen, sababnal ma'a, minen ngoni waanjuɓe ndiyam, ummoraade e duule. Sabban, e baanjugol. Humma saqaqnal arda. Caggal nde ndiyam ɗam yani e leydi, min ceeki leydi ndi, min ceeki ndi, min ceekiri ndi puɗi shaqqan, e ceekgol. Puɗi, puɗi heen. Fa anbatna fiha, min punni e leydi he habban, ko wiyetee gawri, wa inaban, e ko wiyetee masalan anen de reseeji, wa qadban, e ko wiyetee gawri mbiyeteendi ɓuttu. Ɓuttu. Ɓuttu ko gawri. Anani dey, gawri kecciri wiyetee noon. Wa zaytunan, e gawri ne wiyee zaytun. Wa nakhlan, e tamarooje. Zaytuneeje kam ko leɗɗe mbiyetee noon wona. Wa hada'iqa, sardiŋaaji, ghulban, keewɗi leɗɗe. Wa fakihatan, e muyanteeɓe. Wa abban, e ñaande. Ko jawdi ne duɗi. Allah wi, ɗee ɗoo geɗe fof mbaɗanmi on. Mata'an, ko dahmirgol, lakum, wonande on. Ñaamon gawri ndi, ñaamon tamarooje ɗe, berem refi ɗi, e geɗe ɗe, jawdi won ñaam. Wa li an'amikum, onon e neemoraaji mon. Fa idha ja'ati sakhatu, so tawi wuttaango ɗimmiwo ngo ari. Mbi hono on ñalawma no, o yawma yafirru al-mar'u min akhihi. Ñalawma mo neɗɗo dogi miñum, dogi mawnum. Wa ummihi, dogi yummum. Wa abihi, dogi bammum. Wa sahibatihi, dogi joom suudu mum. Wa banihi, dogi ɓiɓɓe mum. O wi, holko woni sababu? Ko ɓe ndog. O wi, li kulli mri'in, kala neɗɗanke. Yawma idin, on ñalawma, minhum, e maɓɓe. Sha'anun yughnihi. Alhaali mum yoni ɗum. Gooto fof alhaali mo wondi e dow mum o, yughnihi, ene yona ɗum tan. Bone mo wondi o, yoni ɗum. Sha'anun. Wa sababu hurubihi noon, sababu doggol makko, ko min mudalabatihim lahu bi huquqihim. O dogiri ko hade yimɓe ɓe mbiide, haqqeeji amen ɗi addu. Fal akhu yaqulu lahu, miñiraaɗo o walla mawniraaɗo wiya mo, lam tuwasini bi malika, jawdi men nanƴaande a rokkaani mi heen. Wal abawaani, yummakko e bammakko, yaqulaani, mbiya mo, basarta fi birrina, minen a ɗigganaano min o doga. Wa sahibatu, joom suudu makko, taqulu, lam tufini haqqi, min ne a timminanaani mi haqqam, joom suudu wona wiide mo. Wal banuuna, ɓiɓɓe ɓe, yaquluuna, wona wiide mo, ma allamtana, minen a jannginaano min, wa ma arsaktana, minen a fewnaano min. Amin. Ɗum ɗo ɓe mbii ko ɗum woni sababu ko neɗɗo o ne doga yawmal qiyama. Ndeke kay so neɗɗo itti ɗum naani e jaŋde on kam dogata wadde on ɓiɗɗo o dogata. So ɓiɗɗo o rewaani Allah ko ndima heen. Ko ndima wiide tagi tan yo so wonno ma ko an a holli mo Allah. O yii ko tagi, o yii ko harmi. So waɗi kam kay, an ko wona haaju ma. An kay so yiɗi, ñande kam, an kam ka jattintooɗo a dogata. Ɓiɗɗo kam sa soñi ɗum, a dogata. Heddi ɓe noon aɓa jogii ɗum ko mbiya ko ka dogata. Ɗum ɗo, nda min totti mo ceerno kaari yo janngin. Alaa ko mbawmi heen, omo ni. Holli mo ko tagi, mi holli mo ko harmi. Aw lama yatabayyana lahu min ajzihim, won wiiɓe alaa, ɓe dogirta. Ko feeñani mo kanko neɗɗo o alaa ko o waawi. Ko feeñani mo kanko neɗɗo o, yummakko e bammakko e ɓiyiiko e mawniiko alaa ko mbaawi e makko. Nani, alaa ko mbaawani mo hay huunde. Wa adamu naf'ihim lahu, ɓe mbaawaa nafde mo. Aw li kasrati sughlil insani bi nafsihi. Walla sabu heewde neɗɗo sokla muɗum, fa yadhasu min ghayrihi, wa kullun waaqi'un, ñande heen o mugete, o wi fof no ma waɗ yawmal qiyamati so Allah haaji. Kulli mri'in minhum, ene woodani kala neɗɗo e maɓɓe, sha'anun alhaali, yughnihi mo ene yona ɗum. Gooto fof ne jogii ñande heen alhaali mo ene yona ɗum. Ɗum woni li kulli mri'in minhum, ene woodani kala neɗɗanke minhum e maɓɓe, sha'anun alhaali yughnihi mo ene yona ɗum. Gooto fof ne jogii problème, on tan yoni ɗum, alaa problème goɗɗo. Ɗum ma waɗoy. Wujuhun, ñande heen njiyaa jeese. Yawma idin, on ñalawma njiyaa jeese, musfiratun, ko jalbinaaɗe, jeese jalbuɗe. Dahikatun, jalooje, beltiiɗe, mustabshiratun, ɗe ene mbelto. Ɓeen ngoni jeese juulɓe. Wa wujuhun, njiyaa jeese, yawma idin, on ñalawma, alayha, ene dow mumen, ghabaratun, ko wayno punndi ni, jeese ne ɓawli ne wayno futuro ndungu. Tarhaquha, ene meewo e majji. Qataratun, ko wiyetee niɓɓere. Ulaa'ika, ɗee ɗoon jeese noon, ɓeen, humul kafaratu, ɓe mbiyetee heefereeɓe, yo Allah danndu en heen. Al fajaratu, ɓe ngannduɗaa ko faajireeɓe. Suuratu Takwiri, simoore nde ko noon nde wiyetee, makkiyatun, aaye ɗe ko 29. O wi, Wa fil hadisi: man sarrahu an yanzura ila yawmil qiyamati. Kala mo ngannduɗaa ene weli ɗum yiide yawmal qiyamati, yo janngu iza samsu kuwwirat, iza sama'un fatarat, iza sama'un shaqqat. Ɗee ɗo timooje tati, so a janngii ɗe, sino wona yiide Rabbi. So aɗa yiɗi yiide darnde tan, janngu. Allah wi: bismillahi ko innde Allah, arrahmani ko innde Allah, arrahimi ko innde Allah. Allah wi: iza shamsu, so tawi naange, kuwwirat, takkondiraama, tappondiraama, annoore nde ittaama. Wa iza nujumu, so tawi koode, inkadarat, pukkiima e dow leydi, kanje fof ɗe caama e leydi. Wa idal jibalu, so tawi kaaƴe ɗe, suyyirat, ɗe ngittaama e palasuuji majje, ɗe ngonti pundi. Wa idal isharu, so tawi ɓesɗi gelooɗi pellitti, uɗɗilat, ɓolɗinaama, gaynaako alaa, ɓiroowo alaa. Wa idal wuhuusu, so tawi poñɗi ɗi fof, husirat, ndenndinaama caggal ummital, ɗiya njoftiima ɗiya, kawno ngel yoftaama, pettuno ngel yoftaama, ŋanno ngel yoftaama, wiyaama ngonte leydi, njehi. Wa idal bihaaru sujjirat, so tawi maaje ɗe pop ɗe ndenndinaama, ɗe kuɓɓaama, wattaama jeyngol, weddoyaama jahannama. Wa idal nufuus, so tawi pittaali ɗi, zuwwijat, cinndondiraama e ɓalli, wonaa pittaali ngittete moftoye, so tawi yawmal qiyamati pittaali ɗi fof cinndondiraama e ɓalli mumen. Wa idal maw'udatu, so tawi geɗe ubbanooɗe, yimɓe njibina ɓiɗɗo debbo ngubba, walla jibina ɓiɗɗo mbara no ɓe mbaɗata jooni ni, sabu hulde gacce. Njaha mbaɗa banonde ma nde, yaha bone naata e ma, naña ɓinngel ngara, mbara ɓinngel, mbiya aɗa hesɗi, ɗi hesɗi ko ko mbaɗɗa ko. A hersaani wadde ko mbaɗɗa ko, aɗa waɗi ɗum. Awa mbar kay, so ɗum naamndoyaama, koko naamndete. Mo ɗeɗɗuɗa taarde haa maayi pakko, ngubbuɗa, on ko naamndete. Wa idal maw'udatu su'ilat. Ubbanooɓe, waranooɓe e meere, ubbaaɓe, ɓeen so tawi naamndaama, bi ayyi zanbin qutilat. Su'ilat, yaani so tawi naamndaama, bi ayyi zanbin qutilat. Hol fof bakkaar ko ɓe mbarda. Wa ida suhufu, so tawi kaayitaaji ɗi, nushirat, caaktaama, go fof tottaama mandeke mum e junngo, woni kaayitaaji. Wa ida sama'u, so tawi asamaan o, kushiɗat, huttaama, kushiɗat, huttaama, woni so ñoortaama, no nguru ñoortirte e dammuwol ni, woni hutteede, asamaan o kushiɗat. Wa idal jahimu, so tawi jeyngol ngol su'irat, ngol duncaama, ngol lewlewti, ngol huɓɓanooma ko ɓooyi, ngol duncete, yo ngol ɓeydo huɓɓude. Ko ngol jaanungol, ngol ɗeɓi deeɓtude, ngol duncaama. Wa idal jannatu, so tawi aljanna o, uzlifat, mallinaama yimɓe naatooɓe aljanna pour haa naata. Allah wi ñande heen, alimat nafsun. Ñande heen anndat fittaandu. Eywa, ɗeeɗo waktu, ɗeeɗo geɗe ne mbaɗi. Ñande heen, alimat nafsun ma ahdarat. Ñande heen fittaandu ma anndu ko golluno. Ko jam, walla ko bone. Wallahi, ñande heen fittaandu ma anndu. Fala uqsimu, Allah wi mi wondiri. Bil khunnasi al jawari. E koode ɗe ngannduɗaa ko dogooje. Al kunnasi ɗe ngannduɗaa ɗe ene cuuɗoo, woni koode joyi. E ɗeen noon ko Mustari e Mirrikh e Zuhrati Uɗaridi. Ɗe ene cuuɗoo, ene ngarta sahaaji. Al kunnasi ɗe ngannduɗaa ko birniti. Wal layli, mi woondiri jamma, ida as'asa, so huccini niɓɓere muɗum. Was subhi, mi woondiri subaka, ida tanaffas, so tawi subaka foofii, fooftiima ma ñalawma ñawli. Innahu, o Qur'aana, la qawlu rasulin. Wallahi, o Qur'aana ko konngol nelaaɗo, karimin, tedduɗo to Allah, hono Jibriilu. Zi quwwatin, joom sembe, inda zil arsi, ɗo jeyɗo al arsi, on noon ko Allah. Makinin, kuɓindiiɗo, muɗa'in, hamma, ɗoftaaɗo toon, mo maleykaaji fof ɗofti. Aminun, koolaaɗo e wahyu Allah. Ngannde, jawaabul qasami, mi woondiri ɗee ɗoo goondooje. Wa ma sahibukum bi majnun. Mi wondi gondiiɗo mon o wonaa kaangaaɗo. O mo mbiɗon ko kaangaaɗo haa ngaka. Wa laqad ra'ahu, wallahi ko wi o yii nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko. Wallahi o yii mo bil ufuqi, e jookli al mubini peeñɗi. Ko wi o yii nelaaɗo Allah. Nelaaɗo Allah ko wi yii Jibriilu e mbaadi mum ko. Wallahi o yii ɗum. Wa ma huwa, wonani Muhammad, alal ghaybi, e ko wirni ga wahyu, bi dhaninin, ko jikketeeɗo. Bi dhaninin. Wa. Ko jikketeeɗo. Walla bi dhaninin, ko ɗawa. Ene janngire bi dhaninin, ene janngire bi dhaninin. Bi dhaninin ko Ibnu Kathir e Hamzatu e Kissa'i e Basariyu ɓe janngita bi dhaninin. Nafa noon, eywa, e Ibnu Amir e Abu Umar, ɓeen janngirta bi dhaninin. Enen mbiyata ko bi dhaninin, kono kamɓe ɓe mbiyata ko bi dhaninin. Nafa, kañum ko bi dhaninin. E kono noon oɗo. Qira'atu Asim, Asim kañum ko bi dhaninin, nde wonno oɗo ko Asim. Asim. Bi dhaninin. Wonaa Nelaaɗo Allah bi dhaninin ko tuumaaka. Tuumaaka. Amma bi dhaninin ko ɗawaaɗo, ko wonaa ɗawaaɗo. Wa ma huwa, wonaani Qur'aana o, bi qawli shaytaani. Wallahi, Qur'aana wonaa konngol seytaane. Rajiimin, diddaaɗo. Fa ayna tadhabuuna? So on njeddii Qur'aana, oto paadu laakhara. In huwa, wonaani Qur'aana, illa dhikrun, so wonaa ko wa'azu. Lil aalamiina, wonande binde, yimɓe jinneeji. Liman shaa'a minkum, kala e mon kaajɗo, an yastaqiima, nde fooccoto, yo rew goonga. Qur'aana nani. Allah wi, wa ma tashaa'uuna, on kaajataa noon rewde goonga, illa an yasha Allahu, so wonaa tawa Allah ne haaji. So Allah haajaano ya rew goonga, Allah rewa. Rabbul aalamiina, jeyɗo binde. Suuratul Infitaari, summoore nde ko noon nde wiyetee. Makkiyatun, aaya ko 19. Bismillaahi, ko innde Allah. Arrahmaani, ko innde Allah. Arrahiimi, ko innde Allah. Idaa samaa'un fatarat, so tawii asamaan o seekiima. Wa idal kawaakibun tasarat, so tawii koode ɗe cariima, ɗe caamii leydi, ɗe cariima kanje koode ɗe. Wa idal bihaaru, so tawii maaje ɗe fujjirat, ɗe ɓuccitaama, wonaa hakkunde Ndar, maayo welngo ngo e maayo hanngo ngo ko baynahuma barzakhun. So itti ɗum ɓe ndenti, kanje fof woya jille ngo wonti maayo wooto. Yawmal qiyamati Allah fof wonti jeyngol faade jahannam. Wa idal qubur, so tawii qabriiji ɗi bu'thirat, ɗe mbaylitaama, ɗi mbaylitaama leydi ndi faati dow. Woni tuuɗi ko wonnoo les ko yalti dow. Mayɓe payi dow. Allah wi so ɗum waɗi, alimat nafsun, ma fittaandu anndu, ma qaddamat, ko ardinnoo to bannge golle, wa akhkharat, e ko wattinnoo e golle, ko gollaano. Ñande heen ma fittaandu anndu. Ya ayyuhal insaanu, ehe ma keefeero, annene ma gharraka bi rabbika, holko hontuma e joome alkarimi tedduɗo haa ngofɗa ɗum. Alladhi, on khalaqaka, tagɗo ma caggal nde a wonaano hay tus. Fa sawwaka, fondi terɗe ma. Fa adalaka, o fondi masalan terɗe ma. Fa adalaka. En janngin maɓɓe fa addalaka mbiyata. Fa sawwaka, o fondu ma. Fa adalaka, o fondi terɗe ma. Junngo ɓuraani junngo ngo e juutde. Koyngal ɓuraani ngala koyngal juutde. Kala nde njiiɗa koyngal ɓuri koyngal, wona heen ngal sellani. Wona heen kelnungal. So alaa heen kelngal, a yiyata ɓurndirde, so waddani fof fotat rek. Fi ayyi suratin ma. E mbaadi yo mbaadi. Sha'a, ndi o haaji aan, aan neɗɗanke. Rakkabaka, o fawndir ma aan. Mbaadi ndi o wela o waɗay ma. Kalla. Woto hoomtoro ɗum. Woto hoomtoro ɗum. Bal, ɗaccu ni, tukazzibuuna, oɗon penna, biddiini, ñalawma njoɓdi. Wa inna alaykum, ene mon onon makkanaaɓe, la haafidiina, maleykaaji deenooji golle mon. Kiraaman, tedduɓe to Allah, kaatibiina, winndooɓe wonande golle ɗe. Ya'lamuuna, kanji maleykaaji ɗi, eɗi nganndi, ma taf'aluuna, denndaangal ko ngolloton. Innal abraara, ay julɓe gomɗuɓe e liimanaagu mumen, ɓe la fi na'iimin, ngoni woni koye neemaaji hono aljanna. Wa innal fujjara, ay heefereeɓe ɓe, la fi jahimin, koye jeyngol kuɓɓowol. Yaslawnaha, eɓe naata e jeyngol ngol, eɓe cippira e nguleeki jeyngol. Yawma dini, ñalawma njom. Wa ma hum, wonaani kamɓe, bi ghaibina, keɓe yaltooɓe jeyngol, ɓe njaltata. Wa ma adraka, Muhammadu, ko anndintuma, ma yawmu dini, ko woni mawnugol o ñalawma. Summa refti kadi ma adraka, aan Muhammadu, ko anndintuma ma yawmu dini, ko woni mawnugol o ñalawma. Mawnugol o ñalawma, sa annda o ñalawma, yawma la tamliku, ñalawma mo ngannduɗaa nafata, nafsun, fittaandu, li nafsin, wonande fittaandu, shay'an, hay tus. Ñalawma mo ngannduɗaa hay gooto alaa ko waawi nafde goɗɗo. Gooto fof dogat. Hin so mi dogi ko jogi nafde mo. Wal amru, yamiroore, yawma idin, on ñalawma, lillahi, ko Allah gooto, goɗɗo alaa. Lam yakun, lam yumkin ahadan min at-tawassuli fihi. Hay gooto jogaaki heen, aywa, masalan, arasma. On ñalawma arasma alaa. Laissez-la ga. Mbaɗa défaut, njaha gendarmerie ministère daro, waɗan ma arasma. Ɗum ko ga tawassudu. Ɗum wiyetee tawassudu arasma. Ɗum ko ga woni. Ñande heen ɗum alaa. Gooto fof doga. So wonaa neen alaa. Gooto fof doga de. Wal amru yawma idin lillahi. On ñalawma ko Allah gooto jogii fii. Goɗɗo alaa. Suuratu Taɗfiif. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Won wiiɓe ko Makka nde jippi, won wiiɓe ko Madina nde jippi, kono ɓuri yaareede ko Madina tan. Nde wonnoo ene hawra ko nde Madina nde tawi nde jippi. Nde wonnoo nde haalta ko sariya. Sariya noon jippaaki Makka. Annaha woni ko lolli kam, ko Madina tan. Lima ruwiya an Ibni Abbas. Oɗo gorko o wi, lamma qadima annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam almadinata. Nde Nelaaɗo Allah ari wuro Madina, kanu min akhbasi nnasi kayla. Denndaangal aduna o fof, Madinanaaɓe ɓurno bonde ɓetirgal. Allah jippini waylun lil mutaffifin. Fa ahsanul kayla, ɓe moƴƴini ɓetu ba'da zalika. Qala al Farra'u, gorko wiyete, fa hum, ɓeɗo, ɓe o wi Madinanaaɓe, min awfi nnasi kaylan ila yawmihim hada. Denndaangal tagoore fof kamɓe ɓuri mawnude ɓetu haa ñalawma ngonɗen oɗo hannde. Ruwiya aydan, qala hiya awwalu suratin nazalat ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wiyaama sahaa nde o ari Madinatul Munawwara, nde ɗo simoore adii jippaade mo, ɓe ko Baqara. Ala kullin, kala heen adiinde wonde nen na caggal mum. Wa kana hadha fihim. Wiyaama noon ɗum ɗo ene wonnoo ɗo maɓɓe, kanu idha staraw istawfu bi kaylin rajihin. So ɓe cooda, ɓe ngadda ɓetirgal manngal no jolfu ɓe mbaɗata en ni. Ɓe ngadda tuguleeje mawɗe, ɓe cooda ñebbe men haa laaɓa. Wa idha ba'u, so tawi eɓe njeyta, bakhasul mikyala, ɓe bamɗina ɓetirɗe, ɓe ngadda tugulel tokosel, ɓe ɓetira. Wal mizana, walla peese. Falamma nazalat hadhihi sura, nde ɗo simoore jippi, intahaw, ɓe goppi. Fa hum awfa nnasi kaylan, wiyaama denndaangal tagoore nde fof, hannde aduna o fof, Madinanaaɓe ɓuri moƴƴude ɓetirgal haa ñalawma hannde ngo. Wa qala jama'atun, gorko gooto wi, e wonde dental gootal e annduɓe mbi, aaya o jippi ko gorko gooto ne wiyee Abi Juhaynata. Diine makko noon ko Umar wiyetee. Wa kana noon lahu sa'an, o jogii ko ɓetirɗe ɗiɗi. Ya'khudhu bi wahidin wa yu'li bi akhar. Somo sooda ko ngal ɗo o soodiri, somo yeeya ko ngala o yeeyirta. Wa munasabatuha lima qablaha, ene noon ko arno caggal mum. Annahu lamma dhukira halu su'ada wal asqiya fima qablaha, wa huwa haali ko adii, masalan, anu alhaali malkisaani e alhaali malaaɓe ko adii. Fa dhakara huna ma a'adda li ba'di al-usati. Omo haala ɗo yoga, eywa, masalan, ane de, o heblani, masalan, woɓɓe. Wa dhakkarahum bi akhaffi ma yanalu min al-ma'siyah. Omo siftina ɓe ko ngannduɗaa gooto kadi. Wa hiya at-tatfif, ɗum woni ustude ɓetirɗe. Alladhi la yakadu yughni ahaduhuma wa yaqdiru ala al-akhar. Ko ngannduɗaa waawaa alɗinde gooto e maɓɓe, waawaa alɗinde goɗɗo. Sa timmini ɓetirgal, wasata. Sa mankini ɓetirgal, alɗinta. Ɗum ko ɗum wadde timminde nde ɓuri wona. Bismillahi, ko innde Allah. Wiyaama noon aaya ɗe ko 36. Bismillahi, ko innde Allah. Arrahmani, ko innde Allah. Arrahimi, ko innde Allah. Allah wi waylun, konngol lepte walla cayngol nana to jahannama. Woodani lil muɗaffifiina, wonande ɓe ngannduɗaa ko ustooɓe ɓetirɗe. Allazina no ɓeen, iza ktaalu so tawi ene ɓeta, alannaasi e yimɓe, yastawfuuna kuumnino. So ɓe ɓeta gaweeje yimɓe walla ñebbe mumen, ɓe ngadda tuguleeje mawɗe, mawɗe, mawɗe. So a ɓeti muudo galle ma, so a arti wonda ga nifgaaji tati. Wa ida kaaluhum, so ɓe ɓetana ɓe noon, eɓe njeeya ɓe. Aw wazanuhum, walla so ɓe peesana ɓe. Allah wi ƴeew yukhsiruna, ɓe mankina, ɓe pertina. A faami de? Allah wi ala yazun. Mbele kanko baɗoowo ɗeeɗo geɗe o, mbele o yananaaka? Ala yazunnu ulaa'ika. Mbele yananaaka ɓeeɗo? Annahum, wonde kamɓe, mab'uusuuna, ko ɓe ummitinteeɓe. Li yawmin, wonande ñalawma, azimin, mawɗo. Mbele ɓe nganndaa ɗum? Mbele neɗɗo o, gaddoowo tugulal ɓuttal, ɓetira ñebbe miskiino Allah dawɗo jorbuwol, walla dawɗo jowgel, walla dawɗo beelel baaɗi ne addi ñawon mum ne ƴeewa ko ñaami. Ngadda tugulal ɓuttal ɓetira ɗum. Mbele oɗo kam yananaaka ko gommitinteeɗo yawmal qiyamati? Ala yazunnu. Mbele yananaaka ulaa'ika ɓe? Annahum, wonde kañum en, mab'uusuuna, ko ummitinteeɓe. Ɓe njananaaka. Ɗum addani ɓe waɗde ɗum. D'accord. Nana aroya. Leel de kono ara. Wiɓe leel. Kono bone nana yeeso. O fil hadis as-sahih, hadis celluɗo. O wi khamsun. Bi khamsin. O wi geɗe joyi ene ngadda geɗe joyi. O wi geɗe joyi ene ngadda geɗe joyi. O wi ma naqadal ahda qawmun illa sallata Allahu, ma naqadal ahda qawmun illa sallata Allahu alayhim aduwwahum. O wi wonaani sababu wuurteede bonɓe e dow yimɓe, so wonaa gustugol aadiiji, pirtude aadi. Ngaadondiraa e neɗɗo, pirtaa aadi o. O wi kala nde Allah jarribor ma ɗum, ma Allah jarribore annene gaño ma wuurteede ma. Kala ko ngaadondirɗaa pirta, mbaasaa waɗde. Kala ko podondirɗaa mbaasaa waɗde. O wi ɗum kala nde mbaɗɗaa ɗum, Allah wuurta e ma gaño ma. Wa ma hakamu bi ghayri ma anzala Allahu illa fasa fihimul haq. O wi kamɓe tagoore nde, Allah ñaawata e maɓɓe, ɓe ñaawa ñaawooje ɗe ngonaa ɗe Allah jippini e Qur'aana mum. Ɓe ñaawirta Qur'aana, ɓe ñaawira ko ɓe mbelaa, so wonaa Allah wurtan ɓe baasal. Kala nde Allah jarribori yimɓe ñaawirde ko wonaa deftere Allah, nganndaa ma Allah wurtin ɗum baasal haa barka. Deftere Allah ñaawirte. Kala nde ñaawirɗaa ko wonaa deftere Allah, en maayata, Allah wurtani men baasal e men. Ɗum noon en puɗɗi wiide tan. Wa ma zaharat fihimul fahishatu. O wi feeñata e dow yimɓe ko wiyetee jina, heewa, heewa, heewa. Illa fasa fihimul mawt. Kala nde jina heewi yimɓe, maayɗeele keewat. Non, so aɗa ko teemedde maayi, ujunnaaje maayi, capanɗe maayi, gootel maaya moƴƴata wonde teemedde. Min ƴeewa, en dañaani ko ne. Hol ganndi ko maayata? Otooji nana mbara, bandiiji nana mbara, avion ŋaaji nana mbara, terrorisme en nana mbara. An kadi yo yawtan. Wala ɗaffaful kayla illa mana'un nabat. O wi yimɓe ɓe ustata ɓetirɗe so wonaa Allah famɗina puɗi. Kala nde ɓetirɗe ɓe mbatti usteede, cooda huunde njeeyira ko wonaa ɗum. Ngadda tugulal ma ɓeta. Saɗa yeeya ngadda tugulel ma fawa. Kala ɗum watti waɗde, jooni yimɓe kaɗe puɗi. Puɗi famɗi de. Sa yehi ɗo jeerɗo ma taw tugulon ene pawa e gawi, kono wonaa ɗum ɓe coodirno. Wonaa kon tugulon ɓe coodiri. Wa akhadhu bis-sinina, wa ukhidhu bis-sinina min al-qahdi. Ɓe nanngire duuɓi kokke. Wala mana'u zakata, ɓe calotaako tottude asakal. Illa hubisa anhumul qatru, so wonaa Allah nannga toɓo mum. Wasa addude. Ɗe geɗe joyi ngaddata geɗe joyi. Ɗe geɗe joyi kala ne mbaɗi, geɗe joyi ɗe ɗo mbaɗat. Ɗum hoto tampin hoore ma. Allah wi, yawma yaqumu nnasu, ñalawma mo yimɓe ɓe ndari e ngumme koɓe mumen, ndarani li rabbil alamina, jeyɗo binde, sabu yamiroore Allah e hasboore mum e jogge mum. Kalla ko goonga, inna kitabal fujjari, ay deftere heefereɓe golle mumen bonɗe, la fi sijjinin, woni koye deftere wootere, ene wiye sijjin, wiyama koye golle seyɗaneji toon binda, toon golle heefereɓe ngoni. Ɗum noon wiyama sijjin, ko leydi jeeɗiɗi, toon woni biro Iblisa, toon golle keefeero waɗete, deftere keefeero toon waɗete. Wa ma adraka Muhammadu, annene ko andintuma ma sijjinu ko woni nde deftere. O wi nde deftere a anda, wa ma adraka ma sijjinu. Allah wi mi andinanima ko woni sijjin, mi andinanima ɗum. Mi haalananima de. Wa ma adraka, mi haalananima ma sijjinun. Ko wiyete sijjin, mi haalananima ɗum. Mbiɗa haalanma noon jooni. Sijjin, kitabun, ko deftere marqumun nde ngannduɗaa ko takkaade. Waylun, konngol lepte. Yawma idin, ñande heen, lil mukazzibina, woodani fennuɓe. Allazina, no ɓen, yukazzibuna, ɓe ngannduɗaa ene penna, bi yawmi dini, ñalawma njoɓdi. Wa ma yukazzibu bihi, fennata ñalawma darnga noon, illa kullu mu'tadin, so wonaa mo ngannduɗaa ko jawtuɗo kaaddi. Asimin, keewɗo bakkaat. Ida tutla alayhi, so tawi dursitaama e makko, ayatuna, aayeeje amen. Qala, o wiya, asadiru, ko penaale, al awwalina, adinooɓe. Kalla, ko gufto kaan. Allah wi gufto kaaɗo haala. Bal, ɗaccu ni, rana. O wi jaalima, ala qulubi, e ɓerɗe maɓɓe. Ma kanu, keɓe laati, yaksibuna, eɓe ngolla. Allah wi keɓe paggitino e goofi ko. Ɗum ɗon woni ran. Wiyete ran ko tuundi. Ko tuundi woni e ɓerɗe maɓɓe. Bal, ɗaccu ni, rana. Woni jaalima. Woni jaalima. Aywa, anani dey, ala qulubihim, e ɓerɗe maɓɓe. Ma kanu, keɓe laatino, yaksibuna, eɓe paggito e goofi. Kalla, ko goonga. Innahum, ɓeeɗo heefereɓe, an rabbihim, yawma idin, ga joom maɓɓe ñalawma darnga, la mahjubuna, koɓe yurmeteeɓe, ɓe njiyata Allah. Summa innahum, ɓeeɗo heefereɓe, Allah wi la salul jahim, kamɓe ngoni naatooɓe jahannama. Summa yuqalu, wiyane, hada, ɗeeɗo lepte, alladi, ko ɗeeɗo lepte ɗe ngannduɗaa, kuntum bihi, ɗe laatinoɗon mum, tukaddibuna, oɗon penna. Kalla, ko goonga, inna kitabal abrari, ay deftere gollooɓe ko moƴƴi, deftere ɓe ngannduɗaa ko moƴƴuɓe ɓe, golle mumen, deftere nde bindinoy golle mumen mbaɗeteeɗo, Allah wi la fi illiyin, woni koye deftere wootere, ene wiye illiyin. Nden ɗon rewni ko moƴƴereeji maleykaaji e moƴƴereeji yimɓe e jinneeji. Wiyaama illiyin, sa annda ɗum ko asamaan jeeɗiɗiɗo, les al arsi ko ɗo wiyetee illiyin. Allah wi, wa ma adraka, min noon mi anndinaani ma aan nelaaɗo Allah, ma illiyuna, ko woni nde deftere. Mi sifano ma, mi haalan ma. Illiyun, kitabun, ko deftere marqumun, nde ngannduɗaa ko takkaade. Yashhaduhu, ene seedoonde, al muqarrabuna, maleykaaji mallinaaɓe Allah. Innal abrar, ay moƴƴuɓe ɓe, la fi na'imin, ɓe ɗo ngoni koye ne'ma, enen mbiyata arjanna. Alal araiki, e mbeɗɗeteeje, enen mbiyata jiwaaji, eɓe njooɗo heen yawmal qiyamati. Yanzuruna, eɓe njeeya, eɓe ndaara holko Allah jogori rokkude ɓe. Ta'rifu, aɗa anndira, fi wujuhihim, e jeese maɓɓe, nganndirta keɓe malaaɓe. Aɗa anndira heen nadratan na'imi, keccitgol ne'ma, ko wayno njoonndam. Allah wi, yusqawna, ɓe njerne, min rahiqin, sanngara, mo ngannduɗaa ko laɓɓinaaɗo e tuundi. Makhtumin, takkaaɗo, mo ngannduɗaa meeɗa udditeede saka suyta, nan ɗon waɗa. Butelaaji ɗi ko cukkaaɗi tan. Hay gooto sukkittaake nder suyta. Nan ɗon waɗa ene sukkira ndiyam aljanna. Ɗum ɗon sukkirta ko lati, ko ko ɓuuri takkira. Hay gooto takkitta ko so wona ngara uddita. Hade o waɗa odeur nadde heen. Khitamuhu, takkol ngol, miskun, ko lati. Wa fi zalika, heɓde ɗum ɗo nde. Falyatanafasil mutanafisun. Yo reerɗu ɗum reerɗooɓe. Yo waddu heen danndu waddooɓe danndu. Falyatanafas. Yo reerɗu al mutanafisuna, reerɗooɓe e ɗoftaade Allah. Allah wi sanngara o woni zaajuhu, ko ene jille e sanngara o. Min tasnimin, ko caangol wiyete. Caangol wiyete tasnim. O wi sa annda tasnim, aynan, ko sewnde. Nden sewnde yasrabu biha, ene yara e mayre, al muqarrabuna, mallinaaɓe Allah. Ko ɓee ɗon njarata e nden sewnde. Nden sewnde noon, ɓe waddete, yuppete e sanngara he, ɓe njara mbele wela. Allah wi, inna alladhina ajramu, so tawi ko ɓeen fakkodirɓe noon, ko wayno Abu Jahli e wondiiɓe mum, kanu, ɓeen laatinooma, min alladhina amanu, ɓe ngannduɗaa ɓe laatinooma, a nani dey, e ɓeen ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗinnoo Allah, juulɓe ɓe, ko wayno Ammaar en, Bilaal en, yadhakuna, eɓe njalannoo ɗumen, eɓe njalkita to aduna. Wa idha marru bihim, so tawi juulɓe ɓe mbirtimaama ɓe, yataghamazuna, ɓe ngona e ɓaaƴondirde kamɓe Abu Jahli en, eɓe ɓaaƴondira, eɓe tooña juulɓe ɓe. Wa idha inqalabu, so ɓe nduttiima, ila ahlihim, fewde koreeji maɓɓe ƴeew, inqalabu, ɓe ndutto fakihina, eɓe kaawa, ɓe ngona wiide koni ko ɓe kuywi, ɓee ɗo rewde Muhammadu, ɓe ngona e haaweede. Allah wi, wa idha ra'awhum, so tawi ɓe njii juulɓe ɓe ene ndewe Nelaaɗo Allah, qalu, kamɓe heefereɓe ɓe mbiya, inna haula'i la dalluna, wallahi ɓee ɗo ko majjuɓe e gomɗinɗo men Muhammadu. Allah wi, wa ma ursilu, kamɓe heefereɓe ɓe nelaaka, alayhim, e dow juulɓe ɓe, hafizina, eɓe ndeena ɗumen saka ɓe ndutti ɗumen maslahaaji maɓɓe. Yo ɓe ɗaccu juulɓe njaha haaju men, yo ɓe njaha haaju maɓɓe. Allah wi, fal yawma, hannde noon, yawmal qiyamati, Allah haaltante en. O wi, alladhina amanu, juulɓe ɓe ɓe njalannoo ɓe. Ɓeen nene, minal kuffaari, heefereɓe, yadhakuna, kañum en nene njala. Hannde juulɓe ɓe ne ngona e jalde. Juulɓe ɓe ne alal araiki, ngona e dow daɗɗeteeji mum e aljanna. Yanzuruna, ene ndaara galleeji heefereɓe ɓe, ene lepte, ɓe ngona e jalde. Hono no heefereɓe ɓe njaldannoo ɓe aduna ni. Allah wi, hal suwwibal kuffaaru, yati yoɓaama heefereɓe, ma kanu, ko laataaki, yaf'aluna, ene ngolla. Walla ma kanu, ko laatano, yaf'aluna, ngolla. Mbele heefereɓe ɓe njoɓaama ko ngolluno? Hal suwwiba, mbele yoɓaama? Al kuffaaru, heefereɓe, ma kanu, ko laatino, yaf'aluna, ene ngolla. Mbele ɓe njoɓaama? Naati jeyngol kamata yoɓaama de? Ha? Jawaabu mum ko aha, yoɓaama. Suuratul Inshiqaaqi. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Makkiyatun, aaje ɗe ko 25. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Wiyaama noon aljanna e jeyngol. Wiyaama naatɓe aljanna ɓe ngudditat pallanteeje tan ngona e sooynaade. Won wiiɓe alaa hakkunde aljanna e jeyngol. Waɗi koko wayno tatayel ni, kono tata ka ene hoyi. Way kono bagi weeɓa ni. Tan aɗa ndaara kala gonɗo e to aɗa ndaara. Odeur jeyngol ngol yanata ka. Kono eɗen ndaara ɓe pour ngannden enen on ko Allah rokki en. Aha. Sa woni aljanna, a ndaara gonɗo jeyngol, ha ngannda won ko Allah rokkuma. Mbaawa yettude ɗum. Faɗo tan ni mo oyo bone. So ranki ɗum noon, so heeferɓe ɓe mbirnima, en njiyaani ɓe, en mbaawata anndude ko Allah rokki en, saka jetten Allah. Jettirta Allah ko yiide ko ɓurɗa. Bana. Sa yii goɗɗo, aɗa ɓuri ɗum tan, a annda won ko Allah rokkuma. I aan ka laƴoowo, a yii ladoowo, tawi ka ƴoƴƴo kay, a dañi ko jettuɗa Allah. Aan ka laƴoowo, koyngal gootal, a yii o ko ladoowo, tawi ka ƴoƴƴo, yettan Allah de. Aan ka gumɗo, aɗa jogii koyɗe. O ɗo ko gumɗo, ko boofo. A yettan Allah de. Aan, aan gumɗam maɗa no seɓori, sa aɗa jogii koyɗe, aɗa ni jaɓɓa. Aan ka kaaloowo, a yii muumo. Weltorde, aan o ko Allah rokkuma de. Aan ka paho, aan ka nanoowo, a yii paho. Yettan Allah de. Gooto fof so yii ƴeewi tan, ma yettu Allah. Iza sama'un shaqqat. So tawi asamaan o seekiima, maleykaaji telliima. Wa azinat, asamaan o ɗoftiima e ko Allah wi ko. Wa azinat, asamaan o ɗoftiima li rabbiha, wonande joomum. Allah wi wa huqqat, ene jojjani leydi, ene jojjani asamaan nande haala Allah, ene jojjani asamaan ɗoftaade Allah. Wa idal ardu, so tawi leydi ndi, ndi njiiɗa muddat, ndi fottaama hono no nguru fottirte feŋe ni. Sa hutti dammuwol walla ngaari, wona a fottan nguru ngu peŋa. No nguru fottirte feŋe ni. Hay maadi ngootiri alaa e dow leydi, hay hayre wootere alaa e dow leydi. Wa alqat, kayri leydi ndi, ndi weddiima ma fiiha, ko wonno e nder mayri, gila e kaŋŋe haa e maayɓe, fof ndi weddo dow. Wa takhallat, ndi yeewa, hay huunde wonata nder. Wa azinat, kayri leydi ndi, ndi nani ko Allah haali, te ndi ɗoftiima. Wa azinat li rabbiha, ndi ɗoftiima joom mayri, ndi ɗoftiima ɗum, ndi nani. Allah wi wa hubban, ene jojjanini kay nande ɗum, ene jojjanini kay ɗoftaare. Wa dhalika kulluhu yakunu yawmal qiyamati. Ɗee ɗoo geɗe fof ñande darnga ma mbaɗe. A faami ɗo? Ya ayyuhal insanu, ehe ma neɗɗanke, innaka kadihun, an ka tiimiiɗo e golle ma, ila rabbika, fewde hawrude e joom ma, kadahan, e tinnugol. Allah wi fa mulaqi, golle ɗe ngollata ɗe, ɗe tinniɗa e hawroyde e Allah ɗe, Allah wi ɗen golle ka kawroyo e majje. So ɗe jam, ma yiy, so ɗe bon, ma yiy. Golle ɗe ngolluɗa ɗe, aɗa tinno aɗa golla ɗe. So ɗe jam, aɗa tinno aɗa golla. So ɗe bon, aɗa tinno aɗa golla. Allah wi fa mulaqi, ka kawrowo e majje de. Fa amma man utiya kitabahu, so tawi ko on dokkiraaɗo kayitaaji golle mum, tottira bi yaminihi, junngo muɗum ñaamo, on wiyete juul. Fa sawfa yuhasabu, oɗo ma o hasbe, hisaban, hasboore, yasiran, newinde. Oɗo kam ma o witte, kono witte o wona witto deger. Ala. Oɗo wattaaki witto deger. Hono ko Makki en mbaɗata jooni. Président, ɗum ɗo jooni wiyeteno kadi. Audit. Ma waɗe audit, kono wonata audit ɓurtuɗo. Ma waɗe audit, kono wona audit ɓurtuɗo. Wona ene nanne e, ene ƴeewoye bankeji, ene nanne juuɗe poos ma, ala. Aan ko mbaɗanta ɗum ɗo? Aan ko mbaɗanta ɗum ɗo? Eyi, min de, eyi, min jaafimama. Ko huunde nde ngannduɗaa hulɓinaaki no feewi. A faami? O wi, "Fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran." Kanko yumma Aysa o wi, Allah wi ma neɗɗo o hasbe hasboore newiinde, kono o wi wona hasboore. Sa nani yuhasabu, ko daraade e yeeso Allah. Ma daro e yeeso Allah yawmal qiyamati, kono noon hulɓintaako. Ene jogii yimɓe ɓe darotaako ɗoon. So ummitima tan ko direct aljanna. Ɓeen ngala arrêt. Ɓeen ko tout droit tan. So joomum yalti qabri mum direct aljanna. Wone maɓɓe kadi so yalti qabri mum ko jeyngol direct. Ɓeen ko tout droit. Ɓeen bittitaake. Ay waɗooɓe tout droit aljanna ɓe. Yo Allah wattene ɓeen ɓuri. Ene jogii noon, waɗe arrêt seeɗa, joom wona e naamndeede, so ari salle d'honneur, ƴeewe so tawi a alaa ko mbaɗɗa e poos ma en, ƴeewe. E aɗa ka ɓenno woni. Ani kam kala dewnaaɗo salle d'honneur kam, ko ɓennoyowo, on kam wattaake refoulé. Kala kam mo laamu jaɓi de rewa salle d'honneur, on wattaake refoulé. To yimɓe ndewata ga noon, ɗo ene sella duttiɗa, ene sella naata. Kono to kay kala pelliɗo rewde ɗo président ji ndewata, on ko ɓennoyowo. Heddi noon alay sago. A naata leydi kam a naamndaaka won geɗe. E ɗum woni ko salle d'honneur. Ɓe ko salle d'honneur ngonata. Ɓe mbitte seeɗa noon, kono noon hulɓinaaki no feewi. O wi nde wonno, o wi man nuqisal hisabu. Halaka. Sabu neɗɗo so tawi wittaama tan, siraani. Kala nde yimɓe nanni juuɗe men e poos ma tan, a dañat problème. Asara amma ɗum jaramu dara ñande wona ɓe mbaɗa refoulé ko bakke. Wona ko nanneede e juuɗe aduna. Sabu dow yo ala nde tan ɓe ɗaccimo ay tan. Kono o wi ko ala dentité, o adda dentité makko. Ndeke ko jejjiɗo mo addi. Ɓe ngona e wiccitde mo. Ɓe mbiccide, ɓe njaltini cartable makko, njaltini comci. Ndeke dentité yalti. Ɓe ngartiri. Sa wittama tan siraani. Kono nde o wi o ala nde, so ɓe ɗaccino o yehi tan o yahat. Eyyi, kono noon woni problème o tan ko yiileede nde. So yiilaama tan wasta ko yiyama. Hay so ko téléphone kam maɓe njiyama, ɓe ngannda ka Sénégal naajo. Walla adresse. Ɗum siraani. Hay so ko deftere ma, aɗa wiini jeeymi ko Mauritanie, tawa deftere ma, wiima no mbiyeɗa kaala innde ma. So ɓe ƴeewi deftere ɓe tawa heen aɗa waɗi wuro mon, mbiɗa Kaba jeeyɗa. Hin Kaba no wona Mauritanie. A dañi problème. Man nuqisa halak. Siraani. Witteede nde woni ko walnaaki tan. Ɗum woni noon fa amma man utiya. So tawi ko on dokkaaɗo kitaabahu, deftere golle mum, bi yaminihi, rokkira junngo mum ñaamo, on wiyetee juulɗo. Fa sawfa yuhasabu, oɗo ma o hasbe, hisaban, hasboore, yasiran, newinde. Wa yanqalibu, oɗo so ko ma o rutto, ila ahlihi, fewde kori makko to aljanna, masruran, ko mo welti. Banndiiɓe en naatnooɓe aljanna tuddurooɓe, ko yahata ɗo tawtoya ɓe, ɓe mi ari, Allah anndi ma, mi ari de. Ara mo welti, mi ɗacciraama, mi ari. Ɓe ko yaanooɓe tuddurooɓe, ɓe ɗacciraama. E jooni o tawoyaaɓe kam, o wi jooni mi ari. So mi tawi ɓe, kaari noon Allah. Wadde o ɓiltima. Mono yanqalib ila ahlihi. Wa amma man utiya, so tawi ko o dokkiraaɗo kitaabahu, kayitaaji golle mum, wara'a zahrihi, tottira caggal keeci mum, junngo nano ngo naattina e becce makko, o jaɓiri caggal. Fa sawfa yad'u, oɗo so yii golle gonɗe heen ɗe, ma o noddu suburan, halkaare, o wiyee o mbaɗi waɗi. Feeram boni. Wa yasla, o naata sa'iran, jeyngol ne wiyee ni. Innahu, oɗo naatɗo jeyngol, kaana, o laatinooma, fi ahlihi, to koreeji makko to aduna, masruran, ko beltinooɗo, omo rewi bellaaɗe fittaandu mo waɗatnoo ko wela. Aha. Innahu, oɗo azanna, o sikkiima, an ko woni fii lan yahuura, o sikkanno o ruttataako fewde e Allah. Bala, aha kay o ruttoto. Inna rabbahu, ay joom makko, kaana, laatiima, bihi, e makko, basiran, ko gannduɗo. Fala uqsimu, Allah wi mi woondiri, bishafaqi. Mboɗeeri ngootiri so naange muti, ene wona ga, ene wiya safaqi. Wal layli, Allah wi mi woondiri jamma, wa ma wasaqa, e ko naatata e jamma. Wal qamari, mi woondiri lewru, iza tasaqa, so tawi renndi timmi, woni leelawal balɗe 14. Allah wi ɗee ɗoo goonooje jawaabu mum en. La tarkabunna. Wallahi onon yimɓe ɓe, mo on mbaɗɗine ɗabaqan omboode an ɗabaqin ga omboode. Wallahi la tarkabunna. Mo on mbaɗɗine ɗabaqan an ɗabaqin. Hol ɗen ɗabaqan an ɗabaqin? A wonete reedu. Njibinoɗaa ngona e muynude. Caggal ɗum enteɗaa. Wona a muyna haa ɓooya mbaɗta ladde. Mbaɗta joƴƴineede. Gila ɗo a waawaa jooɗaade, so a jooɗaama njana. Haa ɓooya joƴƴineɗaa e beñuwaar. Ɓe cakka tekke. Ɓaggoɗaa heen. Haa ɓooya mbaɗta joƴƴinde hoore ma. Haa ɓooya mbaɗta ladde. Haa ɓooya mbaɗta waɗeede tedde. Haa ɓooya mbaɗta bonde aɗa wonde cukalon. Haa ɓooya mbaɗta waɗde mbal. So ɓooyi, ngonta sagata. So ɓooyi, ngonta nayeejo. A tara ko bonna ɗaɓɓal. Rewata ko faɗi maayde. Caggal reewu, maayde tan. Goɗɗum alaa. A tarkabunna ɗabaqan an ɗabaqin. Allah wi, fama lahum, ko heɓi ɓe kamɓe ɓeeɗo heefereɓe. La yu'minuna, ɓe gonɗinta. Ha? Wa idha quri'a alayhimul Qur'anu. Hol ko heɓi so tawi Qur'aana janngaama e maɓɓe, la yasjuduna, ɓe cujjata, ɓe njankinanta ko Allah? Bal ɗaccu alladhina kafaru, ɗaccu ɓeen ɓe ngannduɗaa ko heefereɓe, yukazzibuna, ene penna ummital e ko wona ummital. Wallahu, Allah noon, a'lamu, kanko woni gannduɗo, bima yu'una, ke ɓe ndenndinta e golle maɓɓe. Allah wi, fa bashshirhum, haalan ɓe, bi azabin, lepte, alimin, muusɗe, haalan ɓe lepte muusɗe nana yeeso. Illa alladhina amanu, so wona ɓeen ɓe ngannduɗaa ene gomɗini Allah. Wa amilu salihati, golli golleeji moƴƴi. Ɓe kam, lahum, ne woodi men, ajrun, njoɓdi, ghayru mamnunin, ndi wona taƴoori. Suratul Buruj. Simoore nde ko noon nde wiyetee makkiyatun. Aaje ɗe ko 22. Bismillahir rahmanir rahim. Allah wi, was-sama'i, mi woondiri asamaan, zatil buruji, joomiraawo burjuuji. Asamaan mo ngannduɗaa ene waɗi laabi 12. Allah wi, mi woondiri on ɗiɗon laabi, on asamaan. Wal yawmil maw'udi. Allah wi, mi woondiri ñalawma mo ngannduɗaa ko podaaɗo. O ɗon yawmal qiyamati. Wa shahidin, mi woondiri ñalawma mo ene seedoo, holi on ñalawma aljuma. Wa mashhudin, e ñalawma ceedaaɗo, ceedotooɗo e ceedaaɗo. Ceedaaɗo ko yawmu Arfa. Jawabul qasami. Holko woni jawabu wondoore nde? Allah wi ɗee ɗoo goonɗe fof. Ko ɗum woni ɗee goonɗe? Utira koye huɗaama ashaabu joomiraaɓe al ukhdudi gasɗe annaare jeyɗe. Asannooɓe gasɗe jeyngol ene naatna heen yimɓe. Wallahi ɓee ɗoo kuɗaama. Ukhdudi naari zatul waqud. Ɓe ngannduɗaa ko joomiraaɓe kuɓɓugol. Id hum, tuma nde kamɓe, alayha, e dow saraaji gasɗe ɗe. Kanko laamɗo o e wondiiɓe makko. Eɓe njooɗi e siisuuji, eɓe caari gasɗe ɗe. Allah wi qu'udun, eɓe njooɗi. Idh hum, tuma nde kamɓe, alayha, e dow saraaji gasɗe ɗe, eɓe njooɗii, qu'uudu, eɓe njooɗii e dow siisuuji. Wa hum, kamɓe, ala ma yaf'aluna, ko ɓe ngollata, bil mu'minina, e juulɓe ɓe, shuhudun, ko ɓe seedeeji, ɓe tawa. Ko ɓe mbaɗata juulɓe, eɓe ndaara, ɓe mbeddo juulɓe e jeyngol haa hooña. Eɓe ndarii, eɓe ndaara. Allah wi ɓe kuɗaama de. Woni sababu o. Wiyaama gasɗe ɗe ko 70 ngaska wonno. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi, laamɗo gooto ene wonno e ɓeen adiiɓe on. Laamɗo o, o jogii ko bileejo. Bileejo o fewjanta mo geɗe makko. Kañum woni baɗanoowo mo listikaaruuji. Tiimana mo, kaza nana ara, kaza nana ara, kaza nana ara. Laamɗo o nele makko, wii mo, min noon mi fuɗɗiima naywude. Mboɗo yiɗi neldaa mi cukalel ngel ene jannga mbile, mi janngina ɗum. O ƴeewi cukalel, o neldi bileejo makko. Watti jannginde cukalel. Cukalel noon so ummiima galle laamɗo, ene fayi galle bileejo. Soori ene ɗoon, sooriji ndeen ngonnoo juulɓe, ɓe ngoni annduɓe ndeen. Soori ene e mbedda he. Soori haalta ko haala Allah. So cukalel wirtiima soori tan jooɗo, wona e heɗaade. E heɗo ko soori haalata. Ɗum weɗa cukalel. So cukalel yehi ɗo bileejo, ko bileejo fiya ɗum. So cukalel ummitiima tan bileejo kadi gayni janngude no hoota. Arta kadi ɗo soori jooɗo. Heɗo kadi soori ko haalata. Haa hiira, hoota galle men, koreeji piya ɗum. Cukalel jogori ko maayde. Ceerno fiya, koreeji piya. Cukalel noon wulliti soori. O wi, min de kala nde ngummitiimi ga, so mi hooti koreeji am piya mi. So mi yehi to ceerno fiya mi. Jooni noon mboɗo yiɗi pewjanaami. Soori o wi mo, sa yehi to ceerno to, mbiyaama ko koreeji ma nannguno ma, ko ɓe nelno ɓe mi yaano bottaari. Ɗum nelno ma arde janngude. Sa hooti to koreeji ma to, mbiya ko ceerno nannguno ma, ɗum hanno ma artude. Tan ɓe ngoppu ma. Cukalel woniri noon. Ene yaha tan, ne yaha. Haa waɗi ñalawma gooto. Ari tawi ko wayno mbaroodi ni ene e mbedda. Kala jahannoɗo e mbedda dari, hay gooto suwaa ɓennude. Hay gooto. Cukalel wi ɗum woni ko hay gooto suwaa ɓennude. Cukalel hocci hayre. O wi, mi ƴeewa kam. Mbele ko soori o woni e dow mum ko ɗum woni goonga? Walla ko bileejo o woni e dow mum ko woni goonga? Ƴetti hayre nde. O wi, joomam, aan Allah. Tawi tan koko soori o woni e dow mum ko ɗum woni goonga to, ma ɗum woni ɓurɗa yiɗde. Ya waran min oɗo daaba yimɓe ɓe ɓenna. O ƴetti hayre o weddi daaba. Tan mbaroodi maayi. Yimɓe ɓenni. Hankadi haala ka, hankadi haala. Cukalel waɗi mbaroodi, cukalel waɗi mbaroodi. Cukalel ngel hooti de, yehi to bileejo janngi, arte e soori o. O wi soori o, mi anndi ko ngonɗa ko de ko ɗum woni goonga. O haalan soori o no waddaani. Soori o wi cukalel, ɓinngel am, ka jogorɗo dañde jarabuya. So tawi noon a dañi jarabuya, hoto haalan yimɓe ɓe ko miin janngin ma ɗum. Deƴƴu. Woto haala hay gooto de. Cukalel wi aha. Cukalel deƴƴi. Cukalel watti safrude yimɓe. Kala ñawɗo, cukalel safra. Kala ñawɗo, cukalel safra. Wuro ngo hankadi sakte wuro he. Cukalel ne safra. Cukalel ne safra. Haa yimɓe fof celli. Sabu cukalel. Kanko laamɗo o, omo jogii batula. Batula o ko guɓɗo. Batula o are makko. Addi jawdi haa heewi kaŋŋe e kaalis joowani cukalel. Wi cukalel, kala nde Allah wallu ma cellumi, mboɗo jogani ma ko ɓuri ɗum ɗo gallam to. So watti yiide, a jogi ko ɓuri ɗum. Cukalel wi min hay gooto mi sellinta. Sellinta ko Allah. Sa selli Allah, deweteeɗo goonga alaa so wonaa Allah, mi safru. So ɗum alaa mi waawa. Ɗum tan woni jogi ɗum. Batula selli Allah. Cukalel tuuta gite batti yiide. Batula fini subaka dawi galle laamɗo jooɗi no jooɗortono. Laamɗo ne ndaara mo, omo ndaara ɗum. Laamɗo i, ko ni mbanda? O wi alaa, wonaa ni maana. O wi hol gartirɗo mi gite ma? O wi jeyɗo mi jeyi ma o. O wi aɗa jogii Allah ko wonaa mi? O wi aha, man jeyi ma, jeyɗo asamaan jeyi leydi. O wi o jeyɗo asamaan jeyi leydi. O wi ah bon, aɗa jogii Allah ko wonaa mi? O nangi basula, kanko laamɗo. Omo fiya ɗum. Haa laamɗo o wi ko cukalel. Cukalel adda. Ɗo cukalel adda. Fiya haa ɓanndu boni. Cukalel wi ko Sowri janngini mi. Hannde Sowri wi no hoto haalata. Sowri adda. Gumɗo o noon, ɓe pawe, o wi yo gumɗo o rutto e keefeeru, wonta keefeero. Walla ɓe mbaɗa ɗum ɗo, gumɗo wi min kay ɗo. Ala. Ko njiɗmi ko hakkam si min kay baɗɗo haa gila ngatti. O wafata ɗum. O ƴetti riis, o fawi hoore gumɗo. Ɓe riisi haa gumɗo woni gannde ɗiɗi. Annde yani ga, annde yani ga, gumɗo yani kan. Sowri adda, wiya woppu diine ma, Sowri wi mi waawaa. Ko njiimi to Allah ko waawa woppude ɗum. Sowri ne riisa. Waɗi gare ɗiɗi yaari kanam. Waade cukalel. O wi cukalel rutto e diine ma, cukalel wi min. Tampina hoore ma. Min. A reppi. O wi ay. Jooni aan cukalel ko ni njiyanmaami. Eɗen paam feere. O ƴeewi fodde yimɓe 100 yo naw cukalel. Haayre wootere ene sara wuro ngo. Toowde, toowde. O wi ngaddunoo haa dow haayre to. So jaɓii Allah, so ruttiima e am, min woni Allah makko, a gartire mo. So saliima, gadduɗen mo maaya. Cukalel montina haa dow haayre, haa dow ɗo met. Ɓe montini. Ɓe mbaɗi kilo singel ngel ngel. Cukalel wiye joomam, wallam e bone ɓe wonɓe. Haayre dilli, kamɓe ɓe toɓɓiti ɓe ñande nde ɗum maayi. Cukalel arti. Ari haa galle maɓɓe dari. Laamɗo wi jaabuɗa o wi, joomam o walli kam nag, kam fof mayde kadi. O watti ɓe, o watti. O totti mo kadi woɗɓe, yo naw mo e laamɗo. Ɓen ne ko so mbiyi haa ko keewi, yo mbiyi so jaɓi Allah, so jaɓi ɗumen, so ruttiima e Allah maɓɓe o, bisimilla, so jaɓaani ɗum ɓe ɗon. Cukalel yaade maɓɓe ɓe jooɗi ɓe laaɓe, laaɓe hakkunde maayo. Ɓe mbi cukalel, cukalel wi, "E joomam, ya wallam no njiɗirɗa fof." Laana heli, kanko mayde heli, cukalel arti. Cukalel wi laamɗo, tampina hoore ma. Min, a waawaa de. So wonaa mi haala ma feere mbaɗa. Cukalel jooni, omo no waɗano terrorisme en mbaɗata ni. Ay ko terrorisme en mbaɗata ko, ko waɗano. Wartaade maayona heen. Ko waɗi haako fof heewi ko yaade mum wona. Haako. Kala ko safni ɗum heewi ko maaydude heen. Cukalel no yiɗi ko maaydude e haako. Kono noon so maayde e haako won ko nafata. Kanko laamɗo o wino ko Allah. Jooni o ande cukalel. Cukalel wi, "A warata kam so wonaa mi haala ma feere." O wi, "Wal nden." O wi, "Wanam o. Mboɗo jogii toon kural, sakko sa mon kural nani heen. Njaltina kural ngal. Mbaɗa e laañal, ñalawma tel, ndenndina leyɗeele ɗe fof ngara. Ɗe mbaɗa dingiral e hakkunde yimɓe fof. Ndenndina yimɓe fof ndaro. Njaltina wana, njaltina kural, mbaɗa e laañal, tiira, mbiya bismillahi rabbil gulami. Mi inni Allah jeyɗo cukalel o, mbiya noon. Tiira, sa tiirima kural ngal yana mi maaya." Kanko laamɗo o waɗi noon. O renndini yimɓe ɓe fof, gure ɗe fof nelani, ngari. Ɓe ndari. Kanko laamɗo o yaltini kural, o fawi e laañal. O teeri, o wi, "Bismillahi rabbil gulami." Kural ngal waɗe cukalel tal. Cukalel ngel yani. O ƴetti junngo mum fawi ɗo, leli maayi. Darinooɓe ɓe fof mbi, "Min la ilaha, la ilaha illallah," kam fof mbi, "Minen fof min ko amanna bi rabbil gulami, amanna bi rabbil gulami." Ndeke jeyɗo cukalel ko o woni Allah. Minen fof min gonɗini jeyɗo cukalel. Cukalel ngel ko dartanno ko. Kangel gorel ngel maayo ko heddi ko mo jaɓa Allah. Ko intérêt. Kanko ko gooto. Jooni ma on ujunnaaje njaɓi Allah. Sabu makko kanko gooto. Waɗi fayida. Kanko ɗum wonno haaju makko. Felli jihaadi. An kan yimɓe fof njaɓi Allah. Kanko laamɗo noon seki. Yaha jamma cukalel are makko e koyɗol. Wimo laamɗo. Ko ndentonoɗa ko are ma jooni, wona ndentoɗa ko yimɓe njaɓa Allah. E kam fof ɓe njaɓi a dañi bone. Cuuyi law maayi ɓooyi. Alaa ko waawi won. Sibu nden noon woni sababu asi gasɗe ɗe. Asi gasɗe jeegom. O wiya yimɓe ɓe yo ngar, yimɓe ngadde. O wiya no wayi, aɗa oppa diine ma ngarta e hoore. Sa wi eyi, ɓe ngoppa. Sa wi alaa, ɓe ngadda mo jeyngol he. Garɗo fof jattino, naata e jeyngol. Eɓe ndewi, ɓe ndewi haa debbo gooto ari wonde ɓinngel tokkotel, en ƴetti cukalel. Ɓe mbiya ɓe njarƴi ɗum jeyngol, debbo o jattini. Cukalel ngel wi neene, yana heen. Haydara ko e goonga ngonɗa, yana heen. Debbo yani heen. Ɗum woni noon. Allah wi, "Qutila ashabul ukhdudi nnaari zatil waqud. Idh hum alayha qu'ud. Wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud." Faami de hankadi? Ko ɗum ɗo woni qissa. Wa ma naqamu. Allah wi ɓe leptiraani minhum e julɓe ɓe. Illa an yu'minu, so wonaa tan gonɗini Allah. La an yu'minu billahi, so wonaa ɓe gonɗini Allah. Al azizi, poolɗo e laamu mum. Al hamidi, jettaaɗo golle. Allazi, on, lahu, mo ngannduɗaa ene woodani ɗum mulku samawati, laamanteeri asamaan. Wal ardi, e laamanteeri leydi. Wallahu, Allah, ala kulli shay'in, e kala huunde yo huunde, shahidin, ko seeɗa. Allahu ala kulli shay'in shahid. Kanko so woni ley ko rewi. Ko wallahu o, wallahu ala kulli shay'in shahidun. Wallahu shahidun ala kulli shay. Allah ko seeɗa e kala huunde. Inna alladhina fatanu almu'minina. Ɓeen ɓe ngannduɗaa ɓe ene pinnina juulɓe worɓe, wal mu'minaati, ne pinnina juulɓe rewɓe, e sumde ɗumen. Summa lam yatuubu, tee ɓe tuubaani. Caggal ɗum kadi ɓe tuubaani kadi. Allah wi, falahum, wonani azabu jahannama, lepte jahannama. Wa lahum, wonani azabul hariqi, lepte cummooje tawde ko jahannama. Allah wi, inna alladhina amanu, ɓeen ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. Wa amilu salihati, ngolli golle moƴƴe. Lahum, no woodani ɓe jannatun, gese, tajri, ɗe ene ndoga, min tahtiha, les mum, al anharu, caalli. Zalika, naati aljanna saas, al fawzul kabir, woni malal manngal. Inna batsha rabbika, ay jawlande joome e keefeero so nanngi ɗum, Allah wi, la shadidun, ne satti. So Allah nanngi keefeero, mbaɗa loxo ɗum. Innahu, Allah, yubdi'u, kanko woni puɗɗoowo tago. Wa yu'idu, o rutta ɗum kadi no welira. Wa huwal ghafuuru, kanko woni jaafotooɗo bakkodinɓe. Al waduudu, jiɗooɓe jiyaaɗo mum. Jiɗooɓe al waduudu. Jiɗoowo jiyaaɓe mum. Zul arsi, tagɗo al arsi. Al majiidu, ki ngannduɗaa, al arsi, zul arsil majiidu. Mo ngannduɗaa ko tedduɗo ko Allah. Al majiidu ko naatu zu o. Ko zul arsi. Allah jeyɗo al arsi o, o al majiidu o wiyetee tedduɗo. Fa'aalun. Keewɗo gollude lima yuridu ko wela. Allah woni baɗo ko wela, alaa baɗo. Hal ataaka, a Muhammad, yati ari e ma hadiisu yewtere al junuudi, konuuji Fir'awna ngal ɗo korat, wa Samuuda e ngol ɗo leñol. Ɓee ɗo fof njeddiino, ɗum are ma. Haalan yimɓe ma ɓe, mbele ɓe mbaccoro. Bal ɗaccuni allazina no ɓeen kafaru, ɓe ngannduɗaa ko yedduɓe fii takziibin ngoni e pennugol ko haala. Wallahu Allah noon, min waraa'ihim, caggal maɓɓe to muhiiɗun ko firtiiɗo ganndal. Allah ene firtiiɗo ganndal. Bal huwa ɗaccu ko janngetee ko, Qur'aanun ko Qur'aana majiidun tedduɗo to Allah. Fii lawhin, ene wona e alluwal ngal ngannduɗaa gonngal dow asamaan jeeɗiɗi. Fii lawhin mahfuuzin. Alluwal deenangal. Fii lawhin mahfuuzin. Alluwal deenangal. Walla fii lawhin, nana to alluwal to, mahfuuzun ne reena. Qur'aana ko deenaaɗo to alluwal mahfuuzun. So tawi a wi mahfuuzun, ko alluwal ngal, ko Qur'aana o woni deenaaɗo. So wonti mahfuuzin, ko alluwal ngal woni deenangal. Fii lawhin mahfuuzin, fii lawhin mahfuuzun. Fof ne selli, hay huunde ñawaani. No mbela fof janngi selli. Fof won ko firata tan. Qur'aana ñawnetaake. Weeɓaani. Weeɓaani ñawnude. Aɗon kadi anndude tan. Ɗum Qur'aana kadi ñawnude ceerno. O wi lawhul mahfuuz. O wi alluwal ngal njuuteeki mum ko hakkunde asamaan e leydi. Noon foti juutde. Lawhul mahfuuz, ngal wonaa labbo sañata ɗum, ndo sehata ɗum. O wi alluwal ngal woni ko ñaamo al arsi. Ene winnda e hakkunde alluwal he. La ilaha illa Allahu wahdahu. Deweteeɗo e goonga alaa so wonaa Allah gooto. Diinuhul Islam. Diine Allah ko l'Islam. Wa Muhammadun abduhu wa rasuluhu. Muhammadu ko maccuɗo makko, ko nelaaɗo makko. Faman amana billahi wa saddaqa bi wa'dihi. On mo gomɗini Allah, gomɗini fodoore Allah. Wattaba'a rusulahu. Allah, o rewi nelaaɓe Allah. Adkhalahu jannatahu, Allah naata ɗum aljanna. Ɗum wirda Allah. Faami. Ndiyam Allah ngal ko kaŋŋe. Njaajirki Allah ngal hakkunde asamaan to naange fuɗata, naange hoto. Noon njaajirki ko, njaajirki ko hakkunde leydi asamaan. Noon. Suuratul Taariq, simoore nde ko noon nde wiyetee. Anndi so a wonaa ɓoccoonde tan, so a ndaari tan, a anndat Allah ko gooto. Faami de? So a ndaari, ma anndu Allah ko gooto. Wa siyariha wa matali'iha wa magharibiha ajibatun dallatun ala infiradi sani'iha. Faami. O wi, sa ƴeewi, li anna ahwalaha. O wi, dukra sama, asamaan haalaama, wa samsu, naange haalaama, wal qamaru, lewru haalaama, wan nujumu, koode kaalaama. Li anna ahwalaha fi ashkaliha wa siyariha wa matali'iha. Alhaali asamaan no wayni e mbaadiiji mum, e siira mum, e ƴellitagol mum, e mutirɗe mum, e ƴellitale naange, to naange fuɗata, e to naange mutata. Ene haawnii dey. Ɗum ko haawniinde tindinde, ala infiradi sani'iha, wonde baɗɗo ɗum o ko gooto. Sa ƴeewi asamaan, tawi ka ƴoƴƴo. A ƴeewi naange no fuɗirta e no mutirta. A ƴeewi lewru no fuɗirta e no mutirta. A ƴeewi ɗe koode no mutirta. A ƴeewi ñalawma, a ƴeewi jamma. Tawi ka ƴoƴƴo, ma anndu baɗɗo ɗum o ko gooto. Goɗɗo alaa. Sanno ko ɗiɗo tan. So o addi ñalawma, o addi jamma. Kono ko gooto tan. Sene welma, so jamma ari, so welima, so mettima, ko jamma tan. So ñalawma ari, so welima, so mettima, ko ñalawma tan. Sinno allaaɓe woɗɓe no ngonno, so o addi ñalawma, o wi, "E, hannde min njiɗa ñalawma ara, ko jamma arata." Kono ɗum ala, saɗa wela ko ñalawma, saɗa metta ko ñalawma. So welima, so mettima. Sene wela, so niɓɓe ari, sene welma, sene mettuma. So jaangol ari, so welima, so mettima. So nguleeki ari, so welima, so mettima, na mbawɗa heen. So tawi a jogiima ventilateur walla congélateur, courant warma. Facture nawma ce. Sa wi so nguleeki ari, a wi aɗa ƴeewa ɓuuɓol. Ina jaɓa facture. Qala ba'duhum tilka atharuna. Ɗum ɗo woni batteeji men. Tadullu alayna, ene tindina en. Allah wi, o wi Allah wi, kanko jeyaaɗo Allah gooto, o wi Allah wi, ɗum ɗo woni batteeji amen. Asamaan e leydi e tagoore nde, e naange e lewru. Ɗum ɗo woni batteeji amen, ɗi ene tindina min, min hol minen. Fanzuru ba'dana ila al athari. Hoto ƴeewe min, minen ƴeewe batteeji ɗi. Sa ƴeewi Allah yirta. Sa ƴeewi Allah a yiitata. Saɗa yiɗi yiide Allah, ƴeewata ko ko waɗi ko. Allah wi, "Was-sama'i." Mi wondiri asamaan wa ɗaariqi e jolɗo jamma. Kala ko arata jamma wiyete ko jol, wiyete ko ɗaariqu. Hay so koɗo. Koɗo so ari, ɗaariqu wiyete. Was-sama'i wa ɗaariqi. Koode ngarata ko jamma wona. Eyi, ɗum woni was-sama'i, mi wondiri asamaan. Wa ɗaariqi e jolɗo jamma. Wa ma adraka, mi anndinaani ma aan Muhammadu noon ma ɗaariqu. Ko wiyete jolɗo jamma. O wi mi annda. O wi a annda kay. O wi ala mi annda. O wi aɗɗaariqu an najmu saqib. Ko hoodere jalboore. Jawabul qasami ko Allah wondiri ko. Jawabu muɗum, Allah wi in kullu nafsin. In ko woni fi. Allah wi kullu nafsin. Kala fittaandu yo fittaandu. Lama alayha hafizun. Mi wondi kala fittaandu. Deenoowo ene wondi e mum. Kala neɗɗo ene wondi e maleyka nan rewe mum. Sa golli ko moƴƴi, o winda. Sa golli ko boni, o winda. Sa yehi ko boni moƴƴi, o winda. Sa yehi ko boni, o winda. A wawa, a yahata tarodde, ndaɗa mo. A naata suudu udda, ndaɗa mo. A naata e duusu udda, ndaɗa mo. Ɗo gonɗa pop, omo ndaar ma, omo wonde ma. Kala ko golluɗa ko boni, omo na ndaar ma. Paama ɗum kam. Omo na waɗi porteleeje makko, omo fon ma. Kamaraaji nana pon ma, fotooje nana pon ma. A yawmal qiyamati kolleɗa. In kullu nafsin lama alayha hafiz. In ko woni fii, kullu nafsin kala fittaandu, lama alayha hafizun. Ey, bi maana la alayha hafizun. Ma o ko zaid. Kala fittaandu, deenoowo nana e muɗum. Falyanzuril insanu. Yo neɗɗanke ndaar tan, tesko, mimma khuliqa, no tagira. Yo ƴeew no tagira. Yo neɗɗo ƴeew no tagira. Allah wi khuliqa. Kanko neɗɗo o taga min ma'in, koye ndiyam dafiqin duñotoɗam. Ummoraade e gorko, feewa e yuppo e ranga debbo. Ndiyam njaltojam e gorko, yuppo e debbo, ko ɗam ndiyam neɗɗo taga. Min ma'in dafiqin. Yakhruju, ɗam ene yalta, min bayni sulbi, hakkunde ƴiye keeci gorko. Wattara'ibi, e ndiyam njaltojam e bore daaɗe debbo. Ndiyam debbo yalta koye becce, feewa ɗeru, ɗo ɗam ndiyam makko yaltata. Gorko ndiyam yalta koye keeci, ko ɗo neɗɗo taga. O wi falyanzuril insanu mimma khuliq. Tawi aɗa paarnoɗa, aɗa fiito becce ni ponmi, ni mbaami, ƴeew no tagireɗa. Ndiyam ɗam ngannduɗaa ko luuɓɗam, coɓɗam, ko heen tagɗaɗa. Sa maayi balɗe ɗiɗi so galas waɗaama e ma, waɗaaka e ma e goto ɓallata ko ma. Aɗa fiito becce. Won ko yaltata e ma so yimɓe cukkaari kini ñallata e jam. An mbiya hawri an, holko ngonɗa? Ha? Innahu Allah ala raj'ihi. O ɗo so wari neɗɗo, Allah o baɗɗo ɗe geɗe o. So wari neɗɗo ala raj'ihi e ruttude ɗum, caggal nde maayi, la qadirun, o kay ne hattani. Fa ida atubira asluhu, so tawi o teskima lasli makko, alima, o anda annal qadira ala zalika, bawɗo wadde ɗe geɗe o, qadirun ala ba'sihi, o ne wawi ummitinde mo. Yawma tubla sarairu. Ñalawma mo fulkita sirruji. Andi poos, sa fulkiti, wona fof o yaltat boowal de. Ɗi ɓerɗe ɗe wona ñande yawmal qiyamati fulkit. Kala ko wonno e ɓernde heɓa boowal daro. So jam wonno toon, heɓa boowal yimɓe ndaara. So bone wonno toon, heɓa boowal yimɓe ndaara. Allah wi yawma tubla sarairu. Ñalawma mo fulkita sirruji. Fa ma lahu, alanamo kanko jedduɗo ummital, min quwwatin, e sembe. Kene haɗa mo nadde lepte ala. Wala nasirin, o ala ballo. Allah wi, "Was-sama'i, mi wondiri asaman. Zatir raj'i, joomirawol duttogol, duttingol toɓoji, toɓa saha, arta kadi toɓa kadi." Allah wi wondiri on asaman. Wal ardi, Allah wi mi wondiri leydi. Zati sad'i, joomiraawo ceeɗu, puɗi njaltagal. Innahu Qur'ana la qawlun fasl. Wallahi Qur'ana ko konngol ceerɗowol hakkunde goonga e fenaande. Wa ma huwa bil hazli. Wallahi Qur'ana wona gaajate, wona caaxaan. Innahum, heefereɓe, yakiiduna, eɓe pewja kaydan feere, eɓe pewjana Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam peeje bonɗe. Allah wi, "Wa akiidu, min mboɗo yoɓa kaydan feere." Kamɓe ɓe pewjan, min mi yoɓa ɗum. Mboɗo nanngira ɓe noon seeɗa seeɗa. Min haysu la ya'lamuna, ɓe ɓe ngannda. Fa mahhilil kafirina, Allah wi muñan heefereɓe ɓe. Amhilhum, muñan ɓe ruwaydan seeɗa seeɗa tan. Ɗaccu tan. Ɗaccin min seeɗa. Ɗo e yeeso tan. Ɗaccin min. Bone nana. Fa mahhilil kafirina. Muñan. Sadaqallahul azim. Fatiha salatul Fatiha.